Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Ɓay saa'i on fewndori ni, min ni haray eɗen mari kumpital raɓɓiɗungal, ngal haande waɗande musiɗɗo meɗen ɗo gooto wonɗo e wallitaade fii sennditugol darsuuji karamokooɓe ɓen, si tawii hawri en waɗay ɗum embere 2 minutes. Ok. On tuma watta konngol ngol e maaku mooɗon, on tuma karamoko meɗen ƴettana en maaku on. Ok, no problème, inchallah. Aywa. Bismillahi, alhamdulillahi wahdahu, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Haray musiɓɓe julɓe, neene gootooɓe, miɗo salmina on salminaangol Islam, ala wa hiya, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray ko anndintingol ɗo toɓɓe seeɗaaje tun e ko yowiti e darsuuji meɗen ɗin. Alhamdulillahi rabbil alamina, hiɗen heɓude musiɓɓe men kelɗuɓe, wonɓe nder gaa e wonɓe yaasi, ko woni e wallitaade fii ɗi darsuuji meɗen. Ɗum ko wano senngo financement e senngo kadi ko waytata wano karamokooɓe ɓen kadi ka jannugol en faamina en diina meɗen kan. E hakkunde kadi e menen journaliste ɓe terrestre ɓen e wonɓe ka poste ji ɓen, tawa hiɓe wakkili kamɓe kadi kaptande en ɗum ɗo sennditana jamaa on. Haray en fow meɗen e jentotooɓe ɓen e weltanaama, en du'anaama, yo Allah hokku en baraaji ko jokkuɗen e muɗum kon. Waɗana en ɗum ɗon kadi ka mandake moƴƴe, o tabintina en kadi e waɗugol ɗum dewal, hara na yingo na nani nani. Haray eɗen mari musiɗɗo men gooto ɗo kadi, wi'eteeɗo Ibrahima Marela. Himo jogii nawnaare neeɓiɗunde e muɗum, kono himo wakkili, himo jokki karamokooɓe ɓen, himo sennditude darsuuji ɗin. O tawi o problème ɗo no woni e yaarude ni, hoto o fado haa tawa ko yo ronde o naɓe, o ñawndoye, yo wakkilo yaa fewndo ɗo. Ɗum kadi ko kaɗɗungol ngol muusata mo, himo yahi Sierra Leone ni fii muɗum, kono ɓe enterri mo hôpital ton. Men heɓi kumpital, haray himo waali ton ni fewndo ɗo. Haray jamaa on fof no tora du'a. Mo heɓi feere goɗɗum goo kadi ko waɗani mo ka o woni ton, o wallitori haray e fow muɗum ko en gooto e muɗum, ɓay innamal mu'minuna ikhwa. Haray ko embere ɗum non marnoomi ko mi feññinana en ka radio Laawol Kisal ɗo de. Haray en salmini bolonda on fow, en lanndike si tana alaa ton. Haray en jonnita maaku ngun Hajja Fatmata, ɓe maakana en ɗo seeɗa, wooda ko ɓe maakani en, on tuma hewtinen maaku ngun karamoko meɗen, ɓe seenike kamɓe kadi, ɗum ko Alhaji Boubacar Ndiare. E mawɓe men tedduɓe ɓe wonduɗen ɗo, wallitiiɓe fota e cenɗe ɗen fow e muɗum ka ganndal, ka huwwondire, ka ittugol jamaa on e jiɓi liɓi, lannda e jaabo, ɗum ɗon fof haray no e nder muɗum. Haray, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Addi en Hawa, haray, assalamu aleykum. Naam, wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Haray onon kadi on jaaraama. Haray, honno Saay Marla no nawni. En torike Allah subhanahu wa ta'ala on, haray yo Allah subhanahu wa ta'ala on ndikkin ɓe. Allah jonnutu ɓe cellal maɓɓe ngal, waɗa muuseeni ndin ɓuri ɗum barkaatu. E sellina kala nawnuɓe ɓen fow kadi. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, rew nani ko Saasi e maake kon ɗo, fii haray Cheikh Marela, haray ɓe sella moƴƴo, ɓe seeni Sierra Leone fii lekki, haray ɓe ka laptaani non. Donc haray no anndirɗen non, haray hiɓe wakkilani en moƴƴa kadi ka réseaux sociaux ji ɗo, e saakutugol diina kan, e jokkugol karamokooɓe ɓen, haray no ɓe maakiri non, haray fow no tora du'a, e fow kadi no tora ballal, inchallahu, sabu no haray so en yeeyi piiji ɗin no sennditeede, no woodi woni woɓɓe kadi wonɓe daraade senndita ɗum ɗon, haray ko si yimɓe ɓe darike si waawa yaltude. Haray inchallah ɗo min salmina ɓe ɗon lanndo so tawi hayfaniiɓe Sadio en, haray jamaa fow toraama du'a. Haray jooni en wattay micro on junngo karamoko en ɗon. Ɓeɗen e yewtere nden ɓe waɗana en du'a kadi fii maɓɓe, fii leydi men ndi fow kadi, inchallah. Awa, haray karamoko en ko sabu ko tooli. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. نسأل الله سبحانه وتعالى الهداية والتوفيق في الدين والدنيا، وتعالى أن يجعلنا من المهتدين. اللهم انصرنا واسترنا وأعنا على ذكرك وحسن عبادتك. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين الذين، اللهم أعنهم، اللهم اشفهم، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم فرج همومنا واكشف كروبنا. اللهم اغفر ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا. اللهم يسر لنا أمورنا كلها ووفقنا لما تحب وترضى. En torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah sellin kala nawnuɓe ɓe. Yo Allah dandu ɓe nawnaale ɓe. Yo Allah waɗu ko ɓe janngiri kon kafaratu zunub. Yo Allah ittan en ɗi anndeeji fewndiiɗi ka leyɗe meɗen, fewndiiɗi e leyɗe julɓe ɓen nokkeeli ɗin fof. Yo Yo Allah fottindin julɓe ɓen e ko o yiɗi o yarli. Yo Allah wallu no julɓe ɓen tottira diinaaji maɓɓe kan no haani. O waɗa en jeyaaɓe e jaɓanaaɓe ko golleten kon. ربنا وفقنا لما تحب وترضى وأعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم رب صل على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله. Naam, musidɓe julɓe tedduɓe, haray no nanirɗon noon no Oustaz en maakiri noon, haray ko hannde ko lande ɗen, inchallahu, ɓe woni waɗande e adorande en. Haray kala faalaaɗo lanndaade mo waawi waɗde *61, ko ɗum woni étoile 61. Haray ɓe jaabano en. Gere o ko Allah subhanahu wa taala on newinane ɓe, inchallah. Haray kala no waawi waɗude étoile 61. Naam, Oustaz, haray ko jooni haray men habbi taho ɓe ɓen. Naam. Haa waɗa, inchallah. Ok, inchallah. Udditana ɗo goto ɗon kono. Ɗum makko on ɗum naati. Naam, musidɓe julɓe, haray ɗon waawi waɗde *61 fii lande ɗen. Nani kala marɗo landal. Naam, ɓe maaketeeɓe ɗo, Bari Ramatullahi. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. No alaa toon, no hayfi kono? Alhamdulillah, Oustaz en no jenti on. Ok, mi salmini ɗon Oustaazi ɓen. Understand o alaa toon. Min miɗan mari ɗo lande ɗiɗi. Jekke. Min ni ngala landal. Allo? Allo, continue tun hannde. Min ni ngala landal de ñande bira. Ɗon waɗi haut-parleur, ka ɗon waɗi écouteur? E soodi wano basalle e maagi ɗon. Donc non sachet wu non ukkori nder ton. Ɓay non ɓe ari maka suudu ka, tela ittindirde maafeeji ɗin. Mi yii non ma on ɗon awa. Ma ɗum ɗo no yalli on ɗo mi waawi mo utilisude ka mi won, ma ko honno min gerdata on ɗon. Watti ka ɗo ni, kuma landa kadi ɗimmal ngal. Haran e goɗɗo mani ka tigi hara o weldaagoy, hara on sonka, on piira, o yenindira, kono hara o yuurondirta, alda an on ɗon non. Sa okki Assalamu aleykum, wonde o yuuro ma, wonde o yuuritataako ma. Kono an tuma a tawɗa mo, a yuuroto mo, kono kanko o yuurotaako ma. Aray, ko ɗum ɗon. A nande men? Ni, la jenti. Wa aleykum salam wa rahmatullah. So waɗi micro ma ɗum o parle. Ni, la jenti on jooni. Mi anndaa si ɗon on faami, Oustaz. Min ɗo mi nanaali ga. Mi anndaa si tawi onon ɗon on faami to. Ko non woniri, landal ɗimmal ngal, mi nanii ɗum ɗon par rapport seeɗa. Amma non aranal ngal, min faamaali hay huunde e muɗum. Min nanii fii innde basalle e piiji, ko ukkitii ton ko woni min faamaali. Naam, si ɗon onon lanndotooɓe ɓen. Min ni lannda ɗuma aranal ngal. O ko haut-parleur mi waɗi. Parce que anani mi alaa on nande min ka hito mo ngam no jolti. Itte no haalan non lanndaade waɗon ka nokki a gayno. Eɗon nande nan non jooni. Allo? Jooni itto haut-parleur on haa gayno lanndaade. Allo? Allo, naam. Min, on ittu haut-parleur on haa gayno lanndaade. Allo? Sikki ɓee ɗo ligne maɓɓe on kelɗana. Jooni ɗo waawi waɗde tewde *61 nani, parce que min en alaa faamude. Ala, mani mi ini ɓay nane ɓe ni woɓe nanaali. Ɗum ko sachet hum maaji ukkiti ka nder maafeeji ɗi ɓe soodi ɗin. Ɓay no ɓe addi non ka suudu ga, tawi lan ittindirde ni hi'i non sachet on. Ɓe ini wo, ah, wo kamɓe ɓe yoɓaali fii on ɗon, ɓe anndaali kadi ko leer hombo on ɗon ukki ka nder maɗɗuma, maafeeji maɓɓe. A ko ɗum non mi lanndi non on ɗon non sachet ko honno ɓe gerdata fii makko. Ɗo nande lan. Ani faami ko. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Hara en yetti Allah subhanahu wa ta'ala, en torike mo yo arsiku en ko laaɓi, ko dagi, ko ɓuriren. Haray no jeyaa e reenaare, no jeyaa e reenagol fota ñaamugol ko jilɓi. Ko wooti waɗi e ɗiɗi si no laaɓi maa si laaɓa. Ɗum ko jeyaa ɗum e reenaare moƴƴere nde tawata no mantaa fii muuɗum ka sariya Allah fota. Si wooti liɓi liɓi, wota o meemu. Haray ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Jooni wano ɓee ɗoo ɓe soodoyii goɗɗum ka luumo. Ɓe addii, kono goɗɗum yollitike ton ko tawata ɓe yoɓaano fii muuɗum. Ɓay non ɓe yi'ii ɗum ɗon, hiɓe anndi yoɓaaka fii mum, ɓe aanii no ɓe tawi wattirta ɗum ɗon ka ñaametee maɓɓe. Ɗum ko e reenaare jeyaa. Haray kun saasehun yollitii kun ton, kaɓɓun kun tawata kun ootii yoɓaano fii mum. Ootii no waawi kun pottinde ka sera, ñaama ko o yoɓi fii mum kon. Kun kaɓɓun ɓeyditii kun ɗon, ɓay ootii anndi ko honto o soodi, o natta o jonnita mo o soodi on e juuɗe muuɗum. O yeetoo mo, "E ɗum ɗoo ɗen yollitino ka mi soodi ɗon, mi anndaali hari, jooni ɗum ɗoo mi jeya, mi artiri, mi jonnitii on." Si ɓe okkii ma, a gayni, yaha ñaama. Si tawi ɓe okkaali ma, jonnitaa ɓe. Amma si tawi woni lancike ma, moddii ma ɗum, hiɗa waawi yoɓoyde waler muuɗum on, jonnitaa ɓe. Ma ɗum ƴetta dagagol e juuɗe maɓɓe. Yeetoɗaa ɓe, yo ɓe okke, ɓe okke. Si tawi noon a anndaali ko honto ɗum ɗon heɓori, haray hiɗa waawi anniyanaade ɓe sadaka, ñaamaa. E hoore ñande anndoyɗaa o, a yoɓitay ɓe. No gasa hara a jindi e maakiti on nokkeeli buy, a soodi, a anndaa ko honto. Ko honto kun ɗon kaɓɓun yolliti e ko honno ɗum ɗon naatiri. A waawataa ɗaɓɓitoyde yimɓe ɓen fof haa yi'aa ɗum ɗon. Haray hiɗa waawi anniyanaade ɓe sadaka, ñaamaa, e hoore ñande anniiɗaa, yi'uɗaa o, joom mum a waawaa yoɓitude. Naam. Lanndal ɗiɗaɓal ngal. Naam, Hajja, ɗiɗaɓal ngal, Hajja. Fii taƴondir. Naam, hara hiɓe nder ganan, min mi anndaa si tawi hara ka anngaa, min mi alaa nande moƴƴa ko wona yewteede kon. Ok, naam, haray no gasa awa ko ligne mum on, mi ndaara kadi seeɗa. Wiimi haray ɗo ɗe ɗimmal ngal, meɗen ƴettude ngal ɗon kadi. Na? Eɗen ƴettude ɗimmal ngal ka fii yimɓe ɗiɗo ɓe aldaano relation hay huunde, kono ɓe alaa hiwrodirde, hiɓe anndindiri non. Ok. Haray fii ko yowondiri kon e taƴondirgol hakkunde julɗo, dagataako few. Dagataako ka julɗo e julɗo taƴondira, katra non ko yowondiri e fii muraaɗi aduna, fii jawdi, fii laamu, fii wallindiral piiji, e fii ko yowondiri e ɗum fof dagataako ka julɗo e julɗo taƴondira fii mum. Amma si ko ko yowondiri e baŋŋe Alla, hella ka diina, si tawi a ndaari a tawi taƴagol mo no nafa, haray no dagii ka taƴoɗaa mo yeru balɗe 2 maa balɗe 3, ɗum le kadi feƴƴataa ɗon. Si tawi woni a taƴike mo yeru ɗum ɗon nafaali, o yiltitaaki, haray a waawi hiwraade mo, hiwraa mo, salminaa mo. Si tawi woni ɗen o salmitike, bisimilla. Si tawi o salmitaaki, an on a waɗii ko fawi maa kon. Haray an a totti hakke maa on, ko kanko haray yeebi hakke mo haanunoo waɗde. Haray an on no waɗɗi maa tottugol hakke on. So a yiidi e makko, innaa mo, "Assalaamu aleykum, musiɗɗo." So o wii ma, "Wa aleykum salaamu, bisimilla." Si o wi'aali an on, haray a totti hakke hakkunde maa e makko. Ɓay ɗum ɗon ko hakke hakkunde julɗo e julɗo, hakke arano on non, so a yiidi e makko ko yo a salmin mo. Amma taƴondirgol ngol ɗum ɗon dagataako few, katra non ko yowondiri e fii aduna. Si tawi ko fii hella ka Alla no dagoo yeru balɗe 3. Naam. Naam, Ustaz. Jooni min udditan nde hikki ɓen ɗon, inchallah. Naam, ɓe maaketeeɓe ɗo, Mouhammad Silla. Sonko. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum, on jaaraama. Wa aleykum salam. Hara no jenti on ɗo. Ustaz, ko lanndal mi mari ɗo. Naam. Ko fii ka dewgal. Aywa. Lanndal ngal. Naam. Si tawi on tigi no jombi sonnaajo, acci mo ka men, gorko no yehi yaasi. Jooni non, sonnaajo on yaltay mo anndinaa moodi makko. Ko tuma moodi makko noddoyi mo, lanndii mo o, mo inna lan nokkeere kaari. Ko honɗum woni ñaawoore ɗum ɗon? Si tawi faaminike, si tawi faaminaaki kadi mi fillito. Ɗum ɗo haray no wayi wa si mi faami ko lanndi ko fii sonnaajo wonɗo e leydi. Hara moodi makko no yahi acci mo, on kadi no e leydi goo. Kono o sikki gomɗugol makko ngol e tabitugol ka o acci mo ɗon. Tuma o noddi mo o, so o noddii mo ɗo jooni, o innay mo e o quartier ɗo, maa mo innay mo e o nokkel kaari, maa o innay mo e senngo ɗo. Kono hara oya huttiti, tawi ko goonga, oya no ton, maa si o alaa ton. Haray neɗɗanke julɗo, haray dagataako ka o tukka julɗo ɗimmo makko. Hiɗa e leydi Europe, maa e leydi naniri, hiɗa acci ɓeyngu maa Konaakiri e misal, maa hiɗa acci mo Fulawa. Haray jogano mo jikke moƴƴe, fanni feeñanaali ma wonde himo yaltude o yaha ka anndaa, maa himo yahude e nokkeeli ɗi tawata no sikkitaa si tawi ko ko moƴƴi o woni yahande ton. Haray tata ka fewtinaa mo tukke, maa ɗum sikkitoɗaa mo, ɗum ɗon adday hawre hakkunde mooɗon, hara kadi ko yowii ɗum e hoore tuume, ko yowii kon e hoore tuume gastaake gollireede ka sariya. Ko bee ooti heɓa seedee, o heɓa tabital, katra non ko yowondiri kon e fii kon ko wiyetee wirtere, e ko yowondiri e fii innde hakkunde gorko e ɓeyngu muuɗum. Haray non si tawi o sikkitaade himo haani tefude haa laaɓana mo. Kono haray naa yo tukku dey, dagataako ka o tukka. O inna ɓeyngu an no haylaade, maa himo jinndude, maa himo waɗde ko boni, maa himo waɗde ɗum ɗo, ɗum ɗo, haa henana mo, laaɓana mo poy, hara seedeeji heɓike si o wowla. Si wonaa ɗum tukke ɗen, haray dagataako. Ammaa non, debbo no haani ka tawata himo wondi e moodi makko, si feere no woodi. Allah daali, "Askinuhunna min haysu sakantum." Honnee suddiiɓe ɓen ka wonɗon ɗon. So a heɓii feere, leydi ka wonɗaa o, geru ɓeyngu maa wona moggo maa, haray ɗon wondi. Si tawii non feere heɓaaki, himo muññii, himo reenii, himo surii, haray ɗon himo waawi wonde ka galle, o ayna ɓeynguure nden, o jonnanee nafaqqe makko on, ko gasta huutorde kon e hoore hoolaare. Ammaa so a wattii mo hutitaade, haray hiɗa waawi ɗaɓɓude seedeeji, kono dagataako ka fewtinaa e makko tuume ko yowndiri e tukke kon, haray ko jeyaa ɗum e kabaa'iru zunuubi, tukkugol goɗɗo nii tun, hara no waawa haray mo daɗi e ko tukkuɗaa mo ko. Naam. Awa, on jaaraama. Naam, aray mi udditande hikkiiɓe ɓen ɗon. Naam, ɓe numéro mum sakkitori ɗo ko 61 79. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Naam. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ustaz, miɗo marɗon lanndal ko yowondiri e menen sonnaaɓe ɓen. Naam. Sonnaaɓe goo no woodi hara sukundu maɓɓe ndun no juuti haa jooni non tuma ɓe ɗuytay ndu, ɓe taƴa ndu. Si tawi ɗum ɗon hara no haani, ko ɗuma diina ɓay mi nanii ɗo ɓe inna si tawi hara sonnaajo du'aaka femba, ɓen ɗon non kono wo tuma ɓe taƴay ndu. Ɓe ɗuyta fii ko ndu juuti kon. Si tawi ɗum ɗon no haani kadi ko diina. Haray dagataako ka sonnaajo taƴa sukundu makko, dagataako ka o femba ndu, si wonaa hara ko haaju ko yowondiri e fii cellal. Jooni si tawi woti no barmi ka hoore, himo waawi fembude yeru ɗum ɗum ngun ɗon fii no lekki waɗire. Maa si no opereede, yeru ɗum ɗon haray no dagii. Amma ko lutti kon ko ɓe accu tagudi ndi Alla tagidi ɓe ndin e muuɗum, hara hay huunde ɓe waylaali, hay huunde ɓe yiltindiraali no waalori ɗon non. Si sukundu wootii ndun no juuti, yo mooru ndu, maa ɗum o halla ndu. No woodi rewɓe goo hara cukuli maɓɓe ɗin no juuti haa ley, kono ɓe moora, ɓe waɗa wano ɓoggol hawaangol ni, ɓe wattoo conci ɗin e hoore muuɗum, suumoo, hara yaltitataa. Wano Aarabuuɓe ɓen, buy ko non moorirta, hara sukundu ndun moolirte wano ɓoggol hawaangol ni, ɓay no juuti. Si tawi woni heƴataa e moorande juri maa moorande muufitugol maa ko nanndi e muum. Haray kono taƴugol sukundu ndun tun dagataako, ɓay haray ɗum ko jeyaa ɗum e sansugol tagudi Alla ko Alla on tawi kon hara haaju mum kadi alaa. Naam. Yaafete, Ustaz Arabi, lanndito on ɗon kadi. Mi inni hara wano menen ko men woni ɗo ni, si tawi on tigiri nawni, surtout ko yowondiri e durma, si a noddi ko docteur ɓe, ɓe waɗugo rendez-vous, ɓe lanndoto ma piiji buy ko woni hara si ɓe ndaara si tawi hara ko nawnaare nden. Kono si a wii hara si ɗa durma, fayda ɓe ƴettataama ma. Jooni non hara on tigi no nawni, mi waɗa ɗo hara miɗo nawni ɗe balɗe ɗo, mi waawaali yahugol gollugol. Kono ɓay mi noddii ɓe, tawi kono noppi har no muusude lan, balɗe feƴƴunooɗi, tawi haa jooni no muusude lan, kono hari ɗum ɗon haɗataa mi yaha mi golloya. Kono si mi wi'iino ɓe miɗo durma, ɓe ƴettataano lan. Jooni non haray miɗo duwano addude kaydi ko golle, si tawi na ɗum haray miɗo risque no perdugol golle an ɗe. Mi yehi, ɓay mi noddi, min noppi no muusude lan. Kono ɓay mi yehi, mi yewtidi e docteur jo on, min hiɗi muusude lan, kono ni ni durmaaji ɗin kadi no sonjude lan. O waɗani lan non contrôle, o waɗani lan kaydi fii ko mi naɓata ko golle an, fii yo mi fowto balɗe. Jooni non haray ko mi atti, mi yewti ɓe kon noppi ɗi no muusude lan, har tawi na ɗum ɗon woni ko wallina ko durmaaji ɗin. Haray ɗum ɗon no tawa e fenaande, ko ɗum ɗon woni lanndal lan ngal. Am. Haray fewndo o waqtu ɗo o covid no hulɓini cenɗe ɗen fow. Si tawi non ɓe sikkitike ooti, si ko durma o iili ma o ɗumannike, ɓe sikki awa ko ɗum, ɓe sonjay ooti. Si tawi woni ɗen a wi'i hina durma, hara ko durma, haray no konte fenaande. Kono fenaande nden no woni lorra. Si tawi no hara nde aldaa e lorra fii no ooti yaltira e muuɗum, wiyete dagataako. Kono fii pottingol lorra, ooti no waawi waɗde tawriya. O wi'a tun himo muuse. Himo muuse, ko ɗum Arabu ɓe innata tawriya, fii wirnitugol ko woni nder ton kon hara fensitaali ko laaɓi poy. Kono haray nden ɗon fenaande, ɓay hina wonde lorrude ko reendi torde, ooti waɗi tawriya o inni himo muuse, fii wota ɓe defu mo lorra go'o ko tawata ɓe tampiniray mo sabu muuɗum, haray ɗum ɗon no yaafe. Inchallah, Allah on yaafoto mo, o ɓeyda reenaade kañum kadi e fenugol ngol. Naam. Eyi, hara ɗon on tigi ɗon, waɗa ɗon mi wowluno min ila hattondine kaydi docteur mi durma, kono tawi on ɗon mo mi hawrondiri e mum, on ɗon secrétaire jo ari o faalaaka, o inni jooni be mi waɗa test ɗon, kono min lan anndi ko durmaaji ɗi. Haa o inni jooni mo feƴƴinde lan ko docteur jo, mi wowlani mo non ɗum ɗo, kono ɓay mi yehi mi waɗɗuno contrôle noppi ɗin, o ndaari o inni fus alaa, kono haray no waawi wonde ko yowondiri e durmaaji ɗin, kono tawi lan hattondini e muɗum miɗo durma, jooni mi waɗiri ɗum ɗo ko yahata laabi ɗi, parce que so a inni ɗum ɗon, ɓe jaɓataa on tigi ƴettugol, ko ɓe wiyata on tigi ko yo waɗoy test fii ɗum ɗo. Haray kadi ko ɓe jonni non kaydirni, haray ko 24 heures on tigi duwandi addude ko golle. Haray ɗum ɗon fenaande fof haray na faandude on tigi ɗum wowlugo, ko ɓay tun haray solution ngo alaa, ko ɗum waɗi so on tigi no wowlirde non. Ɗum ɗon ko kaafingol non. Fii no ooti iwra e sonja mo tawata no tijjinoo nde yanata e makko ko tiiɗi. Ko ɗum ɓeynata e tawriya wirnitugol tun yewtere nden digi fii no ooti feƴƴinira hara o bonnaali bonnere tiiɗunde maa lorra yanaali e hoore makko. Haray no yaafi, inchallah. O, yaafeede ɗon de mi lannditoo ɗon kadi. Jiwa ngo falno lanndagol ɗo, kono si mi jonni mo ara ƴetta e tan seeɗa. O inni wo, o yi'i sonnaaɓe goo no waɗa lekki goo ko gite, gite ɗe wonta bleu ni ma haako. E ko ɗum wi'uɗa? Wo si tawi ɗum ɗon no dagii ko lislaamu? Haray si tawi woni ɗen ko lekki kin wayli, haray hinaa wonde ooti yiɗu tun sansugol mbaadi muɗum ndin, haray si tawi ko lekki wonki ñawndude, kono si tawi woni ɗen ki waɗaama ka gite, waylay mbaadi yiitere nden, ɗum ɗon haray huunde fawaaki ootiye muuɗum. Amma si tawi lekki ko ootiye woni waɗde kon ko fii ɗi yo sansu mbaadi no yiitere nden waalori non, si tawi hinde ɓawli, nde mbuliɗa, maa nde wojja, maa nde sansa, hara ɗum ɗon dagataako few. Si tawi non ko lekki kin wayli, hara naa immorde e ooti o anniyi fii sansugol tagudi Alla ndin, haray ɗum ɗon huunde fawaaki mo, ko waɗi ko ñawndiigu o woni. No woodi lekkeele goo ɗe tawata si tawi ooti waɗi e ɓanndu muuɗum waylay no waalori ɗon non, haray ɗum ɗon ɗen sunna goɗɗum maa wayla goɗɗum, si tawi ko e lekki kin woni, haray lorrataa. Ammaa si ko digi sansugol mbaadi ndi Alla tagidi mo e muuɗum ndin, ɗum ɗon haray dagataako few. Naam. Ɗen anndi tagaaɗo heɓataa ko yoni ɗum. No woodi woɓɓe, si tawi hiɓe ɓawli, haray ɓe faalaa rawnude. No woodi woɓɓe kadi, si tawi hiɓe rawni, haray ɓe faalaa ɓawlude. Haray ɗum ɗon fof ko hollugol wonde banu Aadama huunde alaa ko yonata ɗum. Jooni non, tagudi Alla ndin yooti accini no yoniri non, haray huunde o sansaali, ɗum ɗon haray sansugol ndi ngol dagataako few. Wano rewɓe goo ɓeyditirta ɓalli muuɗum ni no waalori, inna no ɓeydude peɗa, maa no ɓeydude mbay mbay, ko maa no sansude couleur gite maa e nandi e mum, ɗum ɗon fof si tawi ko sansugol tagudi Alla ndin, haray dagataako. Ammaa si ko lekki kin wayli, haray bonnataa e huunde. Naam. Awa, on jaaraama, albarka buy, Alla yoɓ on ko ɓuri moƴƴude. Amiin. On jaaraama, assalamu aleykum. Ok, haray men udditande hikki ɓen ɗon. Ɓe numéro mum sakkitoy ko 1180. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Assalamu aleykum, Ustaz en. Aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ay, on acci hakke, lanndal an ngal min ko yowondiri ko fii dewgal. Naam. Haray mi nanii ustaas ɓe buy no yewta, dagotaako sonnaajo o okkitire hara okkitiroowo mo alaa ɗon. Ko maa makko on, ɓen si lanndal ngal ko si tawi julɓe ɓen tun ɗum ɗon dagani ka julɓe so joggude keefeero kadi haray o besoin-naaki okkitiroowo mo. Ɓaa mi yii ko waɗi e ka leyɗe gaa, goɗɗo julɗo o jombi keefeero, kono tawi okkitiroowo makko ngalaa ɗon. Ɓe ari ka juulirde Arabu ɓen ɗo, ɓe humi dewgal ngal, kono ɓe lanndi non ko mun seedeejo sonnaajo on, kono ɓe tefaari tigiri tigiri ko honno woni. Tawi non seedeejo sonnaajo on ko honno ko goreejo suka on. Haray ko honno ɗum woniri? Haray ko non woniri, dagataako ka sonnaajo jombee hara okkitiroowo mo alaa, ko wi'etee kon waliyu. Waliyu ko jombinayɗo mo on, resinayɗo mo on, okkitirayɗo mo on, on ɗon non ko ka gorol wonata. Si tawi wonii ko ɓii halal, ko gorol ngol okkitirta ooti. Si tawi ko asku muuɗum kadi, deyol ngol no okkitira. Ammaa non on waliyu jeyaaɗo ka gorol, si tawii alhaali goo arii lorra heɓike, goɗɗo no waawa lontaade. Jooni e misal, dagataako ka julɗo jomba keefeero. Naam. Kono wano e ɗen leyɗe no dagoo ka julɗo jomba katolikiijo, mo tawata no jokki diina alyahuudi maa annasaara, katolikiijo, e hoore sartiiji wallinaaɗi ɗin fii muuɗum, ɗin non kadi no winndaa ko henɗi. Jooni non, tawi ko wano e ɗen leyɗe, no woodi woɓɓe hara ɓe maraa ko wi'etee kon ɓeynguure, ɓe maraa ka ɓe dambitii, ɓe maraa hay e huunde ko wi'etee ko gorol ooti ngol ni. Hara ko hoccaaɓe a ne'iraani, maa ɗum dankoraani, maa ko nanndi e muuɗum. Si sifa on hewtii okkitirgol, tawi o maraa gorol ko okkitira mo, o maraa waliyu ko hikkoo e fii okkitirgol mo ngol, haray laamu ka diina no waawi lontaade waliyu on. Laamu ngun ka diina, hiɓe waawi lontaade waliyu on. Si tawii ko e leydi ndi justice Islaamu woni, on ɗon no waawi yaade ka justice, o yeetoo ñaawoowo on, o wi'a, "A, min de miɗo ɗoo, miɗo faalaa, mi hewtii jommbeede, mi heɓii jommboowo lan. Kono non, mi maraa gorol gasayɓe okkitirde lan." Jooni non, haray no dagii ka ñaawoowo on okkitira mo. Maa si leydi ndin maraa ñaawooɓe, ñaawooɓe lislaamu, justice lislaamu alaa, Haray karamokooɓe lislaamu hikkiiɓe ɓen ka diina no waawi lontaade ɓen ɗon, haray ɓe mari ton ɗen e mojobere dammbitiinde e fii ɗin alhaaliiji waawuɓe okkitirde mo alaa ko okkitira ɗum. Haray wano juulirde nden, imaamuuɓe ɓen e conseiller ɓen ka diina, kañum e hikkinaaɓe ɓen e laamagol diina kan, hiɓe waawi fewjude, ɓe okkitira ooti, ɓay o maraa okkitiroowo, o maraa gorol. Naam, haray no dagii. Naam. Haray min, gorol, mom, ben makko no wuuri, biro makko no wuuri. Ko woni hari fottaaka, no ben makko inni alaa problème, kamɓe si tawi kanko mo faala, mo waawi jombeede. Biro makko fayda wakkilaaki hari. Kono ko sakkitorum, ko ka juulirde ka par après ɓaawo dewgal ngal humaama. Mi humpitoyi après, min tigi mi tawno mi woni seede. Donc, ko ɓaa noon mi nanoyi no waaje sonnaajo okkitirtaake ɓaawo okkitiroowo mo gorko on, ɓe lanndanooki ka juulirde toon. Min tigi mi tawno seede, kono min seede ko ka gorko on mi woni, ko mi sikkude aɗa mari bakkaatuuji on. Kono sonnaajo on tawi ben makko no wuuri, biro makko no wuuri. E kadi innugol diina kan ɗum ɗon mi anndaa ɓaa ɗo buye maɓɓe jooni haray ɓe ka innde tun diina on woodi ko feetji maɓɓe tun ɓe watta, kono innugol ɓe jogitii diina on haray ɓe jogitaaki. Ko noon kala ko innetee 24, 31, kono ɗon ɓe hittinori. Kono ɓe yahataake église, biro maɓɓe yahata, ben maɓɓe yahata. Ko ɗum ɓe enta ilmaniya, hara hoolaaki diina o, ma jokka diina o. Haray wonɓe e nder ɗen golle ɗon, imaamuuɓe ɓen ka juulirɗe ton, ma karamokooɓe kippuɓe ɓen ɗin alhaaliiji ton, haray kamɓe ɓuri humpitaade gunndooji ko woni feƴƴude e ɗum kon. Si tawi ɓe suusi daraade okkitira, haray ɓe heɓii sartiiji ɗi tawata no daganiiɓe ka sariya si waɗugol. Si tawi tun ko karamokooɓe, si naa ɗum ɓe ukkataako e mum. Ɗum ɗon ko imaamujo humunoo dewgal ngal. Ko noon woni ko imaamujo humunoo dewgal ngal. Haray ɓe anndi waɗi himo holni haa ka tawata o waawataa ukkaade e golle ɗe tawata sariya yaananaa mo o waɗa, haray mo tijji, tanjini hasboore yeeso Allah subhanahu wa ta'ala. Amma si waliyu debbo on yaani yo imaamuuɓe ɓen okkitir, haray kam no dagi, ko kamɓe yaani. Naam. Ko kamɓe yaani, waliyu on yaani yo o okkitire, o okkitira. Naam. Naam. On jaaraama buy, albarka. Eekum, shukran. Naam. Aray, ɓe ɓe numéro mum sakkitori ɗo ko 4419. Aray, luttuɓe no waawi waɗde *6 woni. Alaa e men anndal. Mo numéro mum sakkitori 49, 4419. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustaz no jenti on ɗo. On njaaraama, albarka buy, e salmina ɗon ustaz en. Aleykum salam. Allah yoɓ ɓe ko ɓuri moƴƴude. Ina Allah yoɓ en e fof moƴƴere. En fait, nde faala anndugol on ko anndugol ko diwi honɗum e debbo seerata kanko e mawɗi makko hara no daɗi. Est-ce que ko lebbi jelu waawata wonde hara ɓe yaltaani e sariya l'islam? Mi faamaali lanndal. En fait, debbo no seeri, no seedi e moodi makko hara dewgal ko e dewgal sunna e farilla. Naam. Ko haa ko lebbi jelu waawata wonde hara ɓe wonda. Ko haa honde tuma wonata hara ɗum ɗon no dagi? Première question on. Deuxième question e ɗum ɗon, ko laabi jelu e gorko waawata haalangol ɓeyngu makko, mi faalaka ma, mi faalaka ma, hara lutta, hara ɗum ɗon no dagi, ma ɗum ko haa honde tuma on tigi si wowli, tawa hara est-ce que ɗum no bonna dewgal? Haray ko yowondiri kon e cergal, e ko yowondiri kon e edda. Haray palje buy no yaltude e muuɗum, sabu anngal lanndagol ngol. Si tawii gorko fewtii ɓeyngu muuɗum, o inni o seerii mo, ka o wowli ɗon o seerii mo, debbo on naatii ɗon e edda kisan. Jooɗagol halda alaa, hewtingol ɓe, ɓe mooɓindiree alaa, ka o wowli ɗum ɗon, si tawii himo mari hakkil, o feeta, o forsaaka, o wawnaaka hay huunde, o wi'i ɓeyngu makko o seerii mo, debbo on naatii ɗon e edda. Haray non seerugol debbo, si tawi wonii ɗen gorko on faalaama seerude ɓeyngu muuɗum, haray dagataako ka o seera mo fewndo ka o wondi e tuundi. Ko yo o accu o seera mo fewndo ka o laaɓi. Hara kadi laaɓal ngal, ko laaɓal ngal o yottaaki mo e muuɗum. O seera mo e laaɓal ngal o yottaaki mo e muuɗum. Si o seerii mo, o naatti e edda, debbo on kadi eddinoo ka makko ɗon. Edda on ko konti fii lawruuji tati. So o seerii mo fewndo ka o laaɓi ɗon, o wonoyi haa o fiilike, kontee. Ɗum no hawra wano konti lebbi 3 tun. Si tawi wonii ɗen o accitii mo, o eddinike ka galle makko e nder lebbi 3, o yiltitaaki e makko, o inni o firtii, ɓe moƴƴintinii, jooni o artirii mo, haray debbo on yaltii e edda muuɗum on. Haray hannde kadi no daganii goɗɗo goo ka o ara o ƴama on ɗon debbo, o jomba. Ammaa fanni debbo on no ka nder edda, dagataako ka goɗɗo ƴama mo. Dagataako few ka goɗɗo ƴama mo. Si debbo on maayii, ko ɓeyngu gorko on, gorko on ronay. Si tawi wonii ko gorko on maayi e nder edda on, debbo on kadi heyno ronay. Haray ɗum ɗon fow ko e nder golleeji yowondirɗi ɗin e edda. Ammaa si tawi wonii ɗen gorko on accitii ɓeyngu muuɗum konnguɗi tati e nder waqtu gooto, o inna jooni o accitii mo, o accitii mo, o accitii mo, haray o waɗii bid'a ka diina. Karamokooɓe goo no wi'i haray wonii celle tati. Kono ko jisti kon e konnguɗi karamokooɓe ɓen, ko feere Ibnu Taymiya e Ibnul Qayyimil Jawziya, so o accitii mo konnguɗi tati nokku ngootu, haray ko konte cergal gootal, ko e hoore ɗum ɗon ɗen mahakamaaji Islaamu ɗin darii e muuɗum. Ko konte cergal gootal, so o eddinike ɗon, haray mo anndi o seerii ɓeyngu makko konti cergal gootal. So o seerii mo o artiri, o seeritoyke mo kadi, o artiri, ñande o seeri mo tammu woo, haray dagataako ka o artira mo hannde kadi, haa goɗɗo jomba debbo on accita, si o jombita mo. Haray ñaawooje ko yowondiri kon e edda, ko janngetee ɗum, ko yowondiri kon e cergal, ko lanndetee ɗum haa anndee faamee si waɗa, ko waɗi yimɓe buy no jombude rewɓe seeraaɓe, hara ɓe yaltaali e edda, maa ɓe jomba rewɓe foltiiɓe moodi mum hara ɓe seeraaka, hara o accitaaka ka sari'a, ɓe yaha ɓe jomba ooti. O wubba tun, o doga, o yalta ka moodi makko, o yaha o wonoya seeɗa tun, goɗɗo yi'a mo tun, innana faalaa mo jomba. Haray o jombii e hoore dewgal goɗɗo, oya seeraaka, o seeriraaka cergal, o seeriraaka ɓooriigu, o seeraaka huunde ko cergal, o murtu tun ka moodi makko yeru balɗe, goɗɗo ara jomba mo ton. Ɗum fof no waɗde, haray ɗum ɗon fof dagataako. Cergal ngal bee laaɓa, edda on bee laaɓa, sari'a on yaara no haani yaarude non, si wonaa ɗum wiyataake dewgal. Haray ko reenagol e ɗin piiji fota fota. Naam. Accane laccede ko fii faamugol. E si tawi noon, ono, bon, buy amen anndaa ko limite ji ɗin. Ono, gorko ni hara so siiti inna debbo on, "Je te déteste." Mi faalaaka ma. "Je te déteste, je te déteste." Hara ɗum tuma o seytini yo, o wowle ɗum. Est-ce que ɗum no waawa bonnugol dewgal? Hara so o woli ɗum ɓuri laabi tati, par exemple, e misal, ma haa wano laabi joyi. So wono ko ɗum o wolata. Hara bon, debbo on kadi annda. Ma ɗum, o piyay debbo on, debbo on yalta, debbo on yalti ko makko. Inni hannde kadi waawata wonde toon, parce que no huli wata o waru mo. Naam. Est-ce que ɗum ɗon noon? Naam. Naam, maake. Mi wiya, est-ce que ɗum ɗon ko debbo on haa mawɓe makko ɓen ara ɓe ƴetta mo, ɓe natta mo, ɓe inna mo haa faamotire? Parce que wonaa nde wootere, wonaa laabi ɗiɗi, wonaa laabi tati piyugol mo. Donc, est-ce que ɗum ɗon Hawre e cergal no, hawre e cergal no seedi. Goɗɗo e ɓeyngu muuɗum no haɓa, hara ɓe seedaali. Hawre nden ko feere, cergal ngal ko feere. Si tawi kanko e debbo on ɓe haɓi, debbo on huli wota o lorru mo ka ɓanndu makko, maa o lorra mo e goɗɗum go'o, e alhaali go'o, wano gaañugol mo maa warugol, ɗum fof no waɗde. Debbo on huli, o yalti, o yahi ka mawɓe makko ɓen digi fiita ɗum waɗu, haray ko hawre ɗum ɗon kontete wona cergal. Cergal ngal ko si tawi gorko on inni accitiimo, ma gorko on inni he bu'intinowe ka mo, ma o inni haɓan, ma o inni hannde kadi en waynondiri. Sifa ɗin haalaaji fof ko konti cergal. Si tawi woni o waɗi ɗum ɗon, haray debbo on no e nder edda. Amma si ɓe haɓu tun, debbo on ƴetti piiji mun ɗi yalti fiyo taw lorrumo, ma ɗum ɓe haɓa tun, gorko on inna a yahu ka mo on tawo, ɗum ɗon haray ko hawre wona cergal. Cergal ngal ko ko yalti ka hunduko makko, ko yowondiri e cergal woni non ko konngol feeñungol, ma ko konngol ngol tawata no wirni, fof mun si waɗaama cergal, ko karamokooɓe wi kon haray no wi'aama cergal. Amma hawre nden kadi ko hawre, si tawi ko moƴƴintinte, ɓe moƴƴintina, si wonaa ɗum, gorko on seera. Naam. Hay si on tigi inni mi faalama yen seedu, e debbo, gorko on wowli ɗum, ma ɗum goɗɗo on wono ko porto ɓe innata kono je te déteste. Fala kala ndeka fii ɗum, parce que hare on tigi, o pii debbo on. Debbo on telefoni haa neene gorko on anndi ɗum. Neene gorko on noddi, seytini gorko on, ɓe waajike mo, ɓe wulli. Gorko on noon tawa o lodi yo jibbiɗo o, o change comportement makko on, o arta ka dara e hoore seytaane kadi, o inna ɓeyngu makko wulni neene makko. O yanana debbo on kadi, o inna ko mi faalaaka ma, je te déteste, mi faalaaka ma, je te déteste. Ka an wulli neene an. Hara ɗon ko kanko yejjiti, ko kanko pii debbo on, kanko woni waɗde masiibooji ɗi. No woodi ɗum jikku, worɓe bonɓe jikku, mettuɓe wondude, lorrayɓe debbo, tampina mo. Haray gorko kambanta debbo fii accitugol. Ko kanko jogii cergal ngal. Si tawi wonii ɗen debbo mettitii mo, mo waawi mo accitude. Katra noon, si tawi wonii ɗen no hulɓinii o taw lorru mo. Haray mo mari e ka sariya Islaam ndimanka ko accitugol debbo on. Mo waawi mo accitude. Amma lorrugol mo, ma laaga mo, ma tampina mo, ɗum ɗon fof mum haray dagantaako mo kanko gorko on. O heɓay junuubu so o waɗii ɗum. Amma cergal ngal e hawre nden hinaa gootum. Si tawi wonii ɗen on ɗon gorko kambanii debbo on fii accitugol, kono o accitaali, haray wi'ataake cergal. Haa jooni haray ko kamba hulɓingol ooti ma hawre. Ka o waltini noon ka hunduko makko o accitii wo, haray woni cergal ɗum ɗon ka. Feere o alaa, haray woni cergal. Amma noon himo waawi mo kambande, ma o hulɓina mo, ɗum ɗon fof no waawi wonde hara na cergal. Fanni o anniyaaki o wowli cergal ngal, ma o waɗi ko gasta konteede cergal, haray hina cergal. Piggal ngal kadi wonaa cergal kontetee. Piggal ngal noon no adda cergal, kono piggal wonaa cergal. Piggal ngal no adda cergal, kono piggal ngal hina cergal. Haray noon si tawi lorra yani hakkunde maɓɓe, debbo on lorrike, himo waawi tortaade hoore makko hara o maraa junuubu kanko debbo on, si tawi woni gorko on lorrii mo. Himo waawi innude, "A, ɓay a lorririi lan ni, jooni mi tortike hoore an, accitan." O accita mo. Maa ɗum si tawi debbo on mettitii mo, kañum kadi kanko gorko on, kanko o diisataako gooto, himo waawi accitude tun. Haray kono kambugol ngol e hulɓingol ngol, ɗum ɗon fof fanni konngol cergal ngal yaltaali, haray wiyataake cergal, ko hawri wiyetee. Naam. Accane lakke ɗi, e jooni noon. Ustaz, mi sikki ɓee ɗoo ko faala anndude ko innugol sonnaajo mum on wonde mi faalaaka ma hannde kadi ma, je te déteste, mi anndaa ko no ɗum innirtee Pular. Tan añuma ko ɗum ɗon o faala anndude tawi ngol konngol ɗon hara yahay direct e cergal. Tawi woni de o anniike wonde o faalaaka mo hannde kadi o anniike ko cergal, haray woni cergal. So o anniike ko cergal, o wowli ka hunduko, haray woni cergal ne. Haray woni cergal. D'accord. E si tawi noon, accane lakke ɗi, wonaa jogatugol haala tan. E si tawi noon debbo on yii ko mawɓe makko, gorko on alaa waɗde effort yo ara inna jooni no faala ɓeyngu makko, e no faala tortaade ɓeyngu makko, man no etaade ko période combien de temps on tigi waawata, mawɓe jiwo on waawata, e ɗumannaade, si ɓe tawi Mawɓe gorko on alaa waɗde effort, ɓe alaa lanndagol fus. Ko haa honde tuma on tigi waawata muññaade e fii jiwo on, maa ɗum lanndoo cergal? Ok, si tawi wonii ɗen gorko on accitii ɓeyngu muuɗum, mi inni ko lebbi tati o jonnaa. Ɗum wiyetee fiilawruuji tati maa laaɓe tati. Si tawi wonii ɗen ɗum ɗon timmi, o artiraali mo e nder on waqutu ɗon, haray hannde kadi hinaa ɓeyngu makko. Ila ka o raɗii mo, o inni o accitii mo, si tawi o yahii ka mawɓe makko ɓen, o wonii lebbi tati, o artiraali mo e nder ɗin ɗon ɓe moƴƴintini, haray hannde kadi hinaa ɓeyngu makko. O maraa hannde kadi haray luwa e hoore debbo on few. A faamii ɗon? Mi faamii ɗon. Ɗum fus waɗtaake ɗon, ɗum haray hannde kadi dewgal alaa. No, hannde kadi si tawi mo faalaa mo artiroyde, si ɗum ɗon feƴƴii, ɓe humitoto dewgal ngal kadi e baa. Faala, à zéro. Hii, ɓe fuɗɗitoto e baa. O yahay o toroo debbo on, o teŋa mo, seede waɗee, dewgal ngal humee. Hannde kadi. Naam. So artiri, si tawi ko e nder lebbi tati ɗi ñande o faalaa, o artiray mo si ɓe moƴƴintini. Amma si o accii haa ɗi lebbi tati feƴƴi, o artiraali mo haa ɗin ɗon feƴƴi, haray waqutu on lanni, hannde kadi si o artiray mo, si ɓe moƴƴintini ko bee ɓe humitoo dewgal ngal kadi. O yahay o toroo mo, ɓe huma dewgal ngal, o teŋitoo mo kadi no wonirnoo non, wa si tawi o ƴamay woni debbo janano. Ɓay tun o jooɗike, o derfi haa ɗin lebbi tati timmi, hannde kadi nde mo artira mo, si ɓe moƴƴintini, o humitoto dewgal ngal. D'accord. A faami? Albarka, albarka buy, Allah, albarka, yo Allah okku on aljanna firdawsi ala. Okkora ɓe gollooɓe ko laawol kisal ɓen, fay kala mo ko ɓen fof. Walla julɓe ɓen ko ɓuri moƴƴude, ya Allah, ya Rahman. Albarka buy. Yo Allah faami men, men waawa men kadi gollitirde. Barakallahu fikum. Naam. Salamu aleykum wa rahmatullah. Naam. Albarka Hajja. An udditande hikki ɓen ɗo, haray yimɓe ɓen no waawi waɗde *61, inchallah. Haray ɓe numéro mum lannitori 1180. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Naam, Sadio no jenti on ɗon. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Haray mi marɗo lanndal ko yowondiri e woondoore. Naam. Men woniri ga, men fotti e yimɓe goo kadi e juulugol ni, tawi wona ka futuro. Naam. Kanko o feññinaari, o juuli, o waɗi qunutu. E nder non ko men yewtata, honno tawi meɗen wondi ɗon e goɗɗo, kanko ko ɓe diskitata ɗon, oya inni mo, mo ɗowano feññingol, oɗa inni kanko feññinta goɗɗo. Goɗɗo e maɓɓe ɗon wondi non, o inni hakkunde makko e Allah, oɗa julde makko nden ko juuli, ko naa non juulirte, donc haray mo ɗowano feññingol. Jooni non o jentinoke kadi woɓɓe goo ɗoo no yewta, mi nani woɓɓe no yewta, wo no woodi kadi laawi goo futuro, wo tigi no waawi janngugol, hara o feññinaari, hara ko kanko nana e hoore makko, mais won takko makko fayde nanata. Donc wo no dagi. Jooni non anndi kanko o wondino, mo hooli oya ko juuli kon ɗumannaaki. Si tawi non mo mari bakkaatu e nder mum. Kanko ko non ñaawoore makko nden ɗon haray. Haray ko anndaa kon ka laawi sunna ɗi fop majji. Maalikiya, Saafa'iya wo, Hambaliya wo, Hanafiya wo, Zahiriya wo, ko yowondiri e laawi sunna ɗin fow, ko joli kon, ko futuro e geeƴe e subaka, ko feññinteeɗe. Darɗe ɗiɗi arane ɗen, ɗum ɗoo fof ko feññinteeɗum. Ko non Sayyidina Jibril jippori holli Nulaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam no juulirtee non, futuro e geeƴe e subaka, ko julɗe feññinteeɗe darɗe arane ɗen. Ko ɗum ɗon joli e laawi sunna ɗin fof. Si tawii non no woodi ton laawi go'o hara hinaa ɗi sunna, ko wano laawi Sii'a maa laawi go'o ɗi taatanaaka sunna jeya, feññinayɗi ka suuɗetee maa suuɗa ka feññintee, no woodi ton woɓɓe goo hay wano fanaa ɓe feññinay. Alansara ɓe juulay, ɓe juula fanaa feññina, ɓe juula alansara ɓe feññina. Kono ɓen ɗon fof naa laawi sunna ɗi tawata ɗin Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam accii sahaabaaɓe makko ɓen e muuɗum, tawa ko ɗum ɗon tabiti e nder diina kan. Ɗum ɗon fof ko laawi fefindaaɗi maa ko tawata no yowondiri e tinnaareeji ɗi tippaa e Nulaaɗo on sallallahu alaihi wasallam. Amma ko tabiti kon ka sunna, Jibril, ɓay julde nden farlaama, o arno o holli Nulaaɗo on no juulirtee, waqtuuji ɗin fof, o holli mo ko nii e nii. Ko tabiti ko fanaa, ko suuɗeteende. Alansara ko suuɗeteende. Darɗe ɗen fof ko suuɗeteeɗum. Futuro darɗe ɗiɗi arane ɗen ko feññinteeɗe, tanmere nden suuɗee. Geeƴe ɗiɗi arane ɗen ko feññinteeɗe, ɗiɗi sakkitore ɗen suuɗee. Subaka ko darɗe ɗiɗi ɗen ɗon ko feññinteeɗe. Ko ɗum ɗon woni ko tabiti kon e laawi sunna ɗin fof. Si tawi wonii ɗen o woondii wonde ko ɗum ɗon o anndi, haray o yanataa e woondoore makko nden hella ka sunna. Naam. Naam. Ok, hari ko noon no lanndal ngal. Ɓa kanko o woondii, mo hooli ko haali kon, kono o nanii on no yimɓe no yewta e laawi goo. Feññinay. No woodi laawi goo feññinooɓe fanaa, feññina alansara, feññina julde fure. Sifa ɗum ɗon fof ɓe feññinay kamɓe. Kono noon naa laawi sunna ɗin few. Laawi sunna ɗin fof. Naam. Naam, jenti. Eyi, ko ɗum laawi sunna ɗin, kono mi wiiri ɗo ni ɓe warrata ka Islam. Hella ka julde. Amma laawi sunna ɗi fanaa e alansara, maa ɗum feññina julde fure, maa ko nanndi e mum, ɓen ɗon ko laawi naa sunna non. Naa laawi sunna few. Naam. Jooni noon mo, si tawi woni mo woondi hara, mo hoolno kadi hoore ko o woondi ɗon, jooni naa ka juulugol ɗo. Wona yewtere ni o woonda en hakkunde makko e Allah, ɗum ɗo ko ni woniri. Kono kanko mo hooli ko noon woniri, ko hamber ko o janngi kon. E nder noon yewtere o humpito, kanko o falji, ko karamokooɓe buy yewti e ñaawoore mum on, kanko falji ko o woondi kon, o ini hakkunde makko e Allah. Haray ko honɗum woni ñaawoore makko ɗon? Ɗum ɗon haray o yani e woondoore makko nden, haray himo waawi waɗde kaffaara. Naam. En faami, ko ɗum waɗi si o tiino woondude, yo o eɓɓi no moƴƴa ko woondirta non. Yo o wi'u, "Mi woondii ko ɗo woni faamu an on." Ɗon o yanataa ka woondoore makko. Amma so o wi'i, "Mi woondii woniri," hara o anndaali ko o muutaaki, o anndaa wonde naa non woniri, no waawa woopude. Ɗon ɗen haray o yana e woondoore makko nden, o waɗa kaffaara. Ko nde mo woonda yo innu, "A, wallaahi min on ko nii mi faamiri. Wallaahi min ko nii mi faamiri, maa ɗum wallaahi min ko nii karamoko an hollirimmi." Amma ɓay diina kan fof o waawi faamude ko o eti o. O waawataa kadi coɓɓuli diina kan fof ko o eti o, ko o wi'i ko yeru haa ka o faami ɗon. "Wa ma utitum min al ilmi illa qalila." Yimɓe ɓen fof okkaaka e ganndal si wonaa seeɗa, ko yeru kon ko okkaɗaa ɗon, innu wallaahi ko nii mi faamiri. Si tawi noon a woondii woondoore nde tawata no huuɓiti, haray ɗon so a yanii e woondoore nden, haray ko yaa waɗu kaffaara. Naam, kaffaara woondoore nden hiɗen anndi, aaya Alqur'aana no ari holli kaffaara woondoore nden ko imma o oti hoora balɗe 3, ma o ñammina miskinɓe 10. Naam. Naam, albarka. Naam, hajja ka sengo julde ngal yowondirngal ɗon ɗe fii ka julde ɗo, ɗe fii sonnaajo ka lanndi fii muyningol, mi anndaa sen tokkataa ngal ɗo. Ok, awa gasi, no problème. Eyi, naam. Haray karam ko en ɗo ɗe ngal ngal ɗo sonnaajo on no lanndi, o inni ko honɗum woni ñaawoore sonnaajo wonɗo e juulude, hara boobo makko no wullude faale muynan, e jooni non wo yalli no sella ka o jooɗoo muynina mo ɗon ɗe ka hakkunde e immagol makko so waɗi sujudaaje ɗen ɗiɗi, adda darnde ɗimmere maa darnde tataɓere, e darnde nayaɓere kay. E wo si tawi no sella ka o jooɗoo ɗon o muynina boobo on, hara himo juulude, si boobo o gaynto julde makko nden, ka ko yo immo, o sekko boobo on, o muynina mo, o kontina julde makko nden. Si ɗum ɗon kadi fof tawi hawri masaqqa no e nder muɗum, ɓe haray ko honɗum wasiyiɗon mo e fii honnente lam marɗo boobo, tawayɗo adday ɗin ɗon sonjaaji, e ɗo e on tigi tan maɗi waɗde. Haray wonki banu Adama no himmi, no teddi, no yuɗɗi. Haray woni en debbo no wondi e boobo muɗum, boobo hun keccum, maa ɗum boobo hay si o woni ƴaako, si tawi o wulli, debbo on fuɗɗike juulude, o heɓay ko sowonsinta miijo makko ngon, ɓernde makko nden iwa e ko woni kon, o hilno ko o maapu e fii boobo on. Haray ɗum ɗon no wondani mo e sonja. Jooni non ɓay haray ko kanko woni juulande hoore makko, himo waawi darnude juulugol ngol taw haa o muynina boobo makko on, o immoo non o juula. o darna juulugol makko ngol tawo, o immo, o muynina boobo on haa o haara, o immo non o juula. Ko waɗi waqtuuji ɗin fof Allah no yaajini ɗi, fii ɗin piiji no gasira. Si tawi wonii ɗen o fuɗɗike juulude, si boobo on fuɗɗi wullude, haray yo hayfin julde nden, o juula, o timmina, kono hara o neeɓinaali, fii ko boobo on woni wullude kon. Amma yo juulu, himo juulude, himo muyninde, ɗum ɗon so won sinay julde nden, o ronka anndude no o juuliri, ɗum ɗon kadi gasataa. Golleeji go'o gasidataa e juulugol ngol. Golleeji go'o gasidataa e juulugol ngol. Hiɗa sekki boobo, hiɗa muyninde. Maa hiɗa uggini e hoore makko, hiɗa muyninde. Maa hiɗa jooɗii, hiɗa muyninde, hiɗa juulude ka nder julde, ɗin golleeji ɗon gasidataa. Haray non, muynin mo haa o haara si juula. Maa sa fuɗɗike juulude, so faalaa muynude, ŋañño. Hayfina julde nden, juula. Haa gayna si nanngaa muyningol boobo on, fii wota a sowin si miijo maa on, ronka anndude no juulirɗaa. Naam. Naam, albarka. Bismillah. Ok. Naam, haray muritande riski ɓen ɗo, haray yimɓe ɓe no waawi waɗde *61. Inchallah. Ɓe ɗo maaketeeɓe Madane Diallo. Assalamu aleykum. Waleykum salam wa rahmatullah. Ustaz, nde genti on ɗo. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Naam, Ustaz, haray min la mari lanndal, haray koko yowondiri e buuɗi, hara hiɗa jogiti compte épargne, hara si neeɓi haa ɓe adday buuɗi centime woyni ka compte épargne ma, haray ko lanndal ngal, haray ko honɗum duwaɗa waɗugol ɗin ɗon buuɗi? Haray si goɗɗo no udditi compte épargne, haray mbuuɗi ko ɓe ɓeyditanta mo e hoore ɗi o halfini ɓe ɗin. Ɗin mbuuɗi ɗon, ko yo o calcul haa o annda ko ɗi bere honto. O ƴetta ɗi, o sakko. O waɗa ɗi sadaka, jonna miskinɓe, jonna aliyatiimaaɓe, o jonna tampuɓe. Fow muuɗum hara kanko on o ñaamaali ɗi, haray lanni. Jooni e misal, sa halfinii ɓe wano 1000 dollars, ko compte épargne, ko a halfin, si ɓe ɓeydanoyii ma ɗon wano 50 dollars, on 50 dollars ɗon ɓay hiɗa anndi ko jelu jonnunoɗaa ɓe yo ɓe marane, a anndi on 50 dollars ɗon ko ɓeydiiɗi, ƴettaa ɗin ɗon sakkoɗaa. Ƴettaa ɗi jonnaa miskinɓe, maa ɗum jonnaa e association ji diina, maa ɗum balle lislaam ka waɗetee, o hiɗa waawi ƴettude fawti ɗon ɗin jonnaa hara a ñaamaali ɗi. Naam. Na, Ustaz, yaafe mi lanndito kadi fii ka julde ɗo, ɓe lanndiiɓe ɗo fii juulugol ngol hara ɗa wondi e boobo. Par exemple, hara ko an tun woni ka suudu aññe boobo on, si boobo on hino wullude ni, hara no woodi ton ko mo maɗɗoto. Si mo maɗɗii ɗum ɗon, mo fankay. Jooni non, si ɗa juulude, wallinaa mo takko ma. Hara no sella si o wulli ni, si mo wulli, si a maɗɗinaa mo kon ko maɗɗotoo ɗon o fanka, hara no sella ko waɗaa ɗum ɗon, hara hiɗa juulude? Ɗum ɗon tanaa alaa e muuɗum. Jooni e misal, hiɗa juulude, a habbiri, a fuɗɗike. A juulii wano darnde, boobo on wulli, hiɗa leli mo ka leydi. Kono hiɗa joɗɗini biiboron. Biiboron on no ɗon. Ƴettugol biiboron on maɗɗina mo, hara a selaali qibla on, a ɗuɗɗinaali dillanɗe ɗen, ƴetta biiboron on maɗɗina mo, ɗum ɗon bonnataa ma julde nden. Ko hasii kon non, haray ɗum ɗa eɓɓani an kadi, hiɗa wallini mo yeeso maaɗa, ka fewtuɗaa qibla ɗon, a alaa sansude kusu kusunno, ɗaɓɓitoya saaku on, adda, yeƴa, buro baranno, ƴetta ɗo, ƴetta ɗo, a alaa e ɗum few. Hiɗa wallini biiboron on yeeso ma, boobo on no waali ɗon. Ko ƴettugol biiboron on tun maɗɗina mo, ɗen dillanɗe ɗon haray no yaafaa ka julde, bonnantaa ma julde nden few. Amma si ko a yawto awtoyaa saaku on, adda, udditaa, e ƴettaa ɗaa ɗen, yeƴaa, ɗumannoɗaa haa jonnaa mo, ɗum ɗon sellataa few. Ko tawara e, naam. Faaminike, on jaaraama, foto yo Allah hokku baraaji ɗin. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Aleykum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Naam, haray yimɓe ɓen yo waɗu *61, inchallah. Haray mi sikki ɓee ɗo, kamɓe wonnoo ɗo, ɓe yiltitike ɗo. Numéro mum lanniri 1180. Salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Assalamu aleykum, Alhaji. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ok, haray ko landal toujours mi woni yiltagol ɗo, ko landal ɗo naane fii ko yaadi e wondoore nden. Naam. Donc min hari nelno o ɗo, kono ɗa anndi o faamaali ko mi ɗuman, mi wowliranno mo non. Min e goɗɗo woni ko discuté fii affaire darngal ngal, donc wondema ko honɗum woni ko ñande darngal ngal, ko honɗum e haala woni ko yewtete toon, so ko arabu ma, so ko pular ma, ko français. Donc min noon, hari miɗo felliti, min ni ko arabu, min ni mi wowliri, min ni wallahi billahi tallahi ko arabu woni ñande e laara alaa toon sina arabu. Donc min ɗumani nana e yewtere noon, nana mi anndaa ko docteur no yewta ɗo, ɓe inni wo laaɓa tabitaali ko honɗum e haala woni ko ñaawoyte toon. Donc noon min ni mi lanndo, mi anndaa mi yani e wondoore, ɓay mi fellituno, mi huɗi, mi inni wallahi billahi ko arabu, ko arabu Allah woni ko ñaawoyte, ko kan haala woni ko yewtete ɗon. Min ni pular alaa toon, maninka alaa toon. Jooni noon mi nanoyno yewte, ɓe inni wo laaɓa taw, alaa winndaaki e binndi ko honɗum e haala woni ko wowlete toon. Jooni mi anndaa hannde ara kaffaar no fawii lan. Eywa, fii ko yowondiri e haaju laahara on. Naam. Huunde wowlirtaake hottagol. Naam. Ko bee wahayu, ko waɗi ko huunde wirniinde, ko ko tabiti Nulaaɗo Allah maaki wo, maa ko tabiti aaya Alqur'aana jippike wowli fii mum wo, haray ko ɗum ɗon yowete. Amma hadiise no ari, mo tawata sellaa few, ko hadiise mo tawata sellaa. Hadiise tawi o sellaa, o huutortaake e ko yowondiri kon e ñaawooje sariya few. Hadiise no ari, yiɗee Aarabuuɓe ɓen fii piiji tati. Hadiise on ari inni, "Ahibbul araba li salaasin." Yiɗiree Aarabu fii piiji tati. "Li anni arabi," sabu na min ko mi Aarabuujo. "Wal Qur'aanu arabi," Alqur'aanaare nden ko Aarabu. "Wa lugatu ahlil jannati fil jannati arabi," haala yimɓe aljanna ɓen ka aljanna ko Aarabu. On hadiise wonaa selluɗo few, ko hadiise fenaaɗo fawaa Nulaaɗo, Nulaaɗo maakaali mo. Karamokooɓe hadiise ɓen fow wattanii yiili ñaawayɓe hadiiseeji selluɗe e ɗe sellaaɗen, ɓe inni hadiise on ko mawdu, yani ko fenaaɗo fawaa Nulaaɗo, o maakaali ɗum few. Amma ka laahara, ko Alla anndi ko henɗum e haala yewtoytee ton. Tabitaa ko haala Aarabu, maa ko haala Pular, maa ko Maninka, maa ko Sooso, maa ko haala goo Alla tagi doyta e yimɓe ɓen, o addana ɓe ton ko ɓe wowla. Amma ta gooto wi'u ko kaaɗo. On hadiise ɗon mo tuugike e makko, inni ko on ɗon woni hadiise tuugaaɗo e mum wonde ka laahara, haala yimɓe aljanna ɓen ko Aarabu, haray hadiise on hinaa selluɗo few. Karamokoojo no inni Ahmadul Hakimi, mo yaltini mo e deftere, e iɗen jogii ka meɗen ga, ine jinda, haray ɗin ɗon hadiiseeje, ɗen hadiiseeje ɗon hinaa selluɗe few. Hadiise on hinaa selluɗo. Naam. Amma noon, si tawi woni ɗen hiɗa sikkunoo ko goonga, tawi ko fenaande, a wondi e hoore muɗum, haray no yiɗaa ya waɗu kaffaara. Tuubanaa Alla yeru ko wonduɗaa kon. Ko ɗum waɗi yo goɗɗo wondu o waɗa sarti e hoore ko o anndi kon. Wallaahi ko min mi anndi haa fewndo ɗo ko huunde kaari. Wallaahi ko min mi anndi haa fewndo ɗo ko huunde kaari. Amma si woɗɗi wowliray tun wa ñaasama kala, wallaahi hara na fiɓugol wondoore nden, haray Alla nanngirtaa oti o watta kaffaara. Si tawi ko yimɓe ni tun woni wowlude ɗingol haala, hara na wondoore anniwaande, haray ko ɗum wiyetee laghwul yamin. Alla no daali, "La yu'akhizukum Allahu bil laghwi fi aymanikum, walakin yu'akhizukum bima aqadtumul ayman." A anni fiɓuɗaa wonduɗaa, si tawi a yani ko ya waɗu kaffaara. Si tawi noon ko haala ni tun a wowlidude e yimɓe fijindaaru, a wi, "Wallaahi huunde kaari," haray ɗum ɗon na anniya ɗum ko haala laghwu, ko haala wersi, ɗum ɗon haray kaffaara fawaaki ma e ɗum. Naam. No, ɗon am no felliti ko hoore goonga am woni, min ni mi wondi. Ɗum no fellitinoo ko goonga am woni, ko hoore goonga am wonno mi wondi. Ɗum noon, ɗo anndi ɗum noon, ɗum anndi. Anndi ko wondi, ɗon haray na laghwu, a waɗay kaffaara. Awa, awa, awa. Barka, jazakumullahu khayr. Ɗo faaminike. Naam, aray. Sulaymana. Mi tani Hajja Aminata en. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam, Hajja. Aleykum salam wa rahmatullah. Ne jenti on. Awa, assalamu aleykum, Ustaz. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. To nara toon ɓeyngu men no e jam? Alhamdulillah. Min ni ko, min kadi ko goɗɗo lanndii lan ɗo ɗen hanki. O inni wo jooni noon o yahay ka lekkol. E jooni noon minen ngaɗen lekko e honno alansaran ko wano e 14 heures e 30. Jooni noon haɗa ɓe mari waɗugol pause e 14 heures 10. E jooni noon o lanndi law kan haray so tawi himo waawi, haray so tawi ɗon ɗen, wo goɗɗo goo inni mo si alansara on naati, hay si noddinaaka si naati, si waɓɓoto on naati haray mo waawi juulde. Min hi hay si waɓɓoto on naati, min kono min on noon haray mi faama ko e saa'i hombo woni ko waɓɓoto on naatata, si wonaa, si wona ko men ko noddinaa ndun, ma wano gaa kadi ko régulaa kon ka téléphone ji, ɓay haray ɓe ɓattaaki e juulirdaaji ɗin, hay ɓe régulé ka téléphone fii ko e saa'i hombo waɓɓotuuji ɗin noddinta. Fana on alansara on fof. Min mi on haray ko beru ka partir ka noddin on ko ɗum ɗon mi anndi, haray mi annda haray ko saangi hos. E misal ko e saa'i, ko combien de minutes watta hara ko waɓɓoto on, hara no, hara waɓɓoto on naatani e wonande waɓɓoto on. Ko ɗum ɗon noon o lanndino lan, min ni hari mi annda, min ni kono so mi feerno mi lanndora, haray mi lanndanto mo. Tawi hara ɗum. Haray noddinaano ɗum anndinta yimɓe ɓen, humpita ɓe wonde waɓɓoto on naati. Noddinaano ɗum ko ndun ɗon humpitata yimɓe ɓen, anndina fof wonde waɓɓoto on naati fii yo ɓe heblu fii yo ɓe heblo juulugol. Amma noon, waɓɓoto on no naata, ɓe welsindoo fii noddingol, haray no dagii juulugol, hay si tawi wonii noddinaaka, si tawi waɓɓoto on naati, yimɓe ɓen welsindike noddingol ngol. En faamii ɗon, si waɓɓoto on naati, noddinooɓe ɓen welsindike noddingol ngol, ɓe noddinaali humpitugol yimɓe ɓen wonde waɓɓoto on naati, haray no dagike juulugol. Katra noon kadi, si tawi wootii no mari haaju, mo tawata so naati e makko, no gasa waɓɓoto suɓaaɗo on feƴƴa hara wootii waawaali juulude. Amma taake fanni o naataali. Ko tuma o naati o, so o juule. So o juulaama atto makko, sellata. Si tawi noon o naati, tawi noddinaaka taw fii humpitugol yimɓe ɓen, haray ɗa waawi juulde. Naam. Ko ɗum ɗon noon, hari ko ɗum ɗon noon ko lanndal makko ngal, hay mi annda. E, par exemple, so tawi hara na fii wano, min hara na fii wano noddinaandu ɗum ɗo, haray mi annda ko honno goɗɗo anndirta waɓɓoto naati, so tawi noddinaaka, hara na ka téléphone ma noddinaandu ɗum ka juulirde. Kono ɗum min no haray ko besmi ɗum anndi, so no woodi. Min ko salliiɓe ɓen haray hiɓe hebli. Nde noddi, e nde waɓɓoto on naatiri, ko ɓe noddin, ɓe humpita yimɓe ɓen wonde waɓɓoto on naati. Ko anndirte waɓɓoto on naati, ko noddinaandu ɗum. Ko ɗum waɗi noddinaandu sar'ina. Awa, awa, awa. Jooni ɓen welsindike. Ɓe ronki anndinde yimɓe ɓen, humpita ɓe wonde waɓɓoto on naati, an on a anndi ka monto waɓɓoto on naati, ma a anndiri naange on waɓɓoto on naati, haray daganike ma juulugol hay si tawi noddinaaka. On faami? On jaaraama, albarka. Tagol salliiɓe ɓen, ma ɗum wonugol ka tawata si noddinaama a nanata, haray ɗum ɗon si tawi a ndaari montor on a tawi waɓɓoto on naati, hiɗa waawi juulude. Anndi nokkeeli goo no woodi si noddinaama a nanata, ma hara on lieu ɗon noddinooɓe alaa, ma hara on lieu mo wonɗaa ɗon juulirde alaa. Si tawi senngo ka wonɗaa ɗon juulirde alaa, ma ɗum alaa no naniraa noddinaandu, waɓɓoto on le naati, hara a innataa ɓe a habboɗaa noddinaandu si juulaa. Eɗa waawi juulude si waɓɓoto on naati, hay si a nanaali noddinaandu. Amma si naa ɗum leydi wo leydi ka juulirɗe woni, ka julɓe woni, ko noddinaandu ndun anndinta ɓe waɓɓoto on naati, ɓen salliiɓe kadi ko ɗum ɗo woni golle maɓɓe ɗen. Naam, ɓay haray noddinaandu normalement, kaka waɓɓoto arano wonta duwa wonde noddinaandu normalement. Non woniri, ko tuma waɓɓoto on naati o ɓe noddina. Voilà, ok, awa, awa, awa. Awa, on jaaraama, albarka, yo Allah okku baraaji ɗi. On jaaraama noon kadi. Eyi, naam, Oustaz en, wona menen ga, ɓay hay si tawi juulirɗe no woodi, si ɓe noddini nanotaako, parce que ka nder juulirde ɓe noddinta, hara ɓe waɗata microji ɗin ka yaasi, wonɗo ka yaasi nanta, hiɓe noddina. Kono haray noon ɓe waɗi calendrierji, hiɓe windi ɗon, e waɓɓoto on ko ɗo naatata, e julde jama on ka juulirde ko ɗo. Par exemple, wona ni, suba on ko 5 heures 40 naatata, kono ka juulirde ko 6 heures. Eywa. E haray calendrierji ɗin fof, ɓe addan calendrierji ɗin fii hitaande nden fof, haray ko ɗon yimɓe ɓen ndaarta, parce que sina hara régil ka téléphone ma, a jottaako ɗo haa nana no noddine e juulirde. Sina aɗa ɗaka nder juulirde nder ton. Naam. Ko ɗum noon mi inni wano nokkuure ka wonɗaa ɗon, si tawi woni noddintaake, ma noddinaandu nanataako, ma a anndataa noddinaama, si tawi woni ɗen a anndii waqutu on, ko tinniiɓe ini kon calendrier on, ɓe inni waqutu on ko e misal jooni ko e 5 heures o naatata, ma ko e 14 heures o naatata, ma ko e 13 heures o naatata, fii a nanaali noddinaandu, si tawi waqutu on naatii, hiɗa waawi darnude juula. Ha? Noddinaandu no waɗa ko humpita yimɓe ɓen. Jooni noon, si kon ko humpitata ko hettaaki, a humpitaaki, ɓe noddinaali nanɗaa, si waqutu on naatii, ko waqutu on haanuɗaa habbaade. Wonaa noddingol ngol ɓay no waawa ka ronke noddineede nana, ma ɗum wal salliiɓe ɓen welsindo, ma hara on lieu mo wonɗaa e mum ɗon noddintaako, a faamataa. Haray si waqutu on yonii tun, hiɗa waawi darnude juula. Naam, ko waqutu on habbotoɗaa, wonaa nanugol noddinaandu. Naam, awa, jaaraama. Amin. Naam, wedditande ɓee ɗoo. Ɓe maateteeɓe ɗoo, Usmaani Bari. Assalamu aleykum. Maateteeɓe Usmaani Bari. Assalamu aleykum. Allo, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Faaɓe no jenti on. Assalamu aleykum, Ustaz. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Min lanndal an ngal ko yowndiri ka bondoore ɗo toujours ko wono mo wi'i ni hakkunde e Allah, on no mi waɗantaama ɗum ɗo, o yilto noon o miijoyo haa après, o inna toujours o waɗanii mo ɗum ɗon faala lantaade si tawi no naatori ka wondere wano mo wi'i wallahi ma ɗum billahi. Aray pullo fof pullo, wowloowo pula. Naam. Si o wi'i hakkunde an e Allah, haray ko o faandi ko wondoore. Naam. O wi'i wallahi wo, ma o wi'i tallahi wo, ma o wi'i billahi wo, so o wi'i tun hakkunde an e Allah, haray ko o faandi ko wondoore. Jooni noon, si tawi o wondi o waɗataa ko moƴƴi, haray dagataa ko ka o siina kon ko o wowli. So o wowli o waɗantaa ko moƴƴi, haray ko yo o wakkilo o yana ka wondoore, o waɗa ko moƴƴi kon. Maa so o wowli o waɗay ko boni, tawi ɗum ɗon ko e junuubu jeyaa, haray yo wakkilo o yana ka wondoore, o ronka waɗde kon ko boni. So o wowli jooni o wattaa ko moƴƴi, yo wakkilo o yana ka wondoore, o waɗa kon ko moƴƴi. Maa so o wondi o waɗay ko boni, yo wakkilo o yana ka wondoore, hara o waɗaali ko boni kon. O waɗa kaffaara. Kaffaara wondoore on, hina hatti, hara emo waawi waɗde kaffaara on, hara o waɗaali junuubu on, maa o waɗa kaffaara on, o waɗa. Naam. Naam. On kaffaara ɗon noon, si mi faami, haray ko no jokkondiri balɗe ɗen, ko ya jokkondiri, wano si tawi ko yowondiri ko hoorugol, ka haray no tini o taƴindirde. A hooru tun balɗe tati, hara a annike ɗen ɗon ko kaffaara wonɗaa ɗe hoorude. Jokkondiri hay si jokkondira. Si tawi ɗa heɓi feere a jokkindiri ɗe no moƴƴi, si tawi heɓaali feere jokkindirgol ɗe goɗɗum sakkike ma, a konti balɗe tati, a inni ɗen ɗon ko kaffaara on anniiɗa waɗɗa ɗe, haray ɗe yoni. Ɗon noon jooni kadi mi lanto toujours. Oti si tawi woni no hattani hoorugol ngol, haray ko hoorugol ngol o addu'a waɗde taw, e ka ko ñammingo miskinanɓe ngo du'a waɗde. Ko waɗi o emo suɓindina. Ɗum ɗon ina rewni ɗum ko suɓindina. Kaffaara wondoore a suɓindina ko wawɗa waɗɗa o no seli. Ko kaffaara suɓindinaari suɓindinaaka. Yani kaffaara nantingol ɓeyngu mum e yumma mum ɗum a suɓindinaaka. Ko si tawi ɗa mari daande rinɗinteende, dagataako ka hoora, ko ya rinɗi. Si tawi woni daande rinɗinteende, kono noon hiɗa waawi hoorde, haray dagataako kadi ka ñammina, ko ya hooru. Amma noon ka kaffaara wondoore hiɗa suɓindina. Hoorugol ngol e ñammingol ngol ko waɗɗa o fof no seli. Naam. O, faamini ka albarka. Yo Allah joom on joddi aljanna. Amin. Jazakumullah khair. Naam, aray ɓe maaketeeɓe ɗo, Aissatou, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. On jaaraama, Dieng. Ala to, ala. E jam. Alhamdulillah. Assalamu aleykum. Naam, wa aleykum salam wa rahmatullahi. Hay ko lanndal mi mari ɗo, ko mi faalaa on lanndaade. Naam. Par exemple, si on tigi no hoori jooni, hara on tigi no hoori, hiɗa juulude. Jooni noon karɓe arii ka hunnduko ma'a. Wale a waawataa ugginaade hara tuutaa ɗen no ka hunnduko ma'a. Jooni hiɗa mari musuwaaru hun takko ma'a ɗon. Hiɗa waawi ƴettude musuwaaru hun kun fitta ka hunnduko ma, tutta, juula ka, ko honno ɗum ɗon si no dagi ka dagaaka? Haray no dagi, tawi hiɗa juulude. Karte ari ka hunduko ma, ma a wuufi tuuta, ma goɗɗum kalike ka nder hunduko ma ɗen wano ko yowondiri e wano ɗeɗɗere e ko nandi e muɗum. Fow muɗum, si tawi ɗa jogii misuwaaru a tutta e mum monda watta ka jiiba ma wallina ka leydi. Si tawi ko tiisu hun kadi jogiɗa, hiɗa waawi waɗde ɗum ɗon. Haray huunde bonnantama. A tutta e muɗum wallina ma tutta watta ka jiiba fus bonnata ɗin ɗon alhaaliiji fow. Naam. Yo, on jaaraama, yo Allah yoɓu on moƴƴiri. Albarka. Amin. Aray. Ɓe maaketeeɓe ɗo Jallo nante. Assalamu aleykum. Aleykum salam, Hajja, on jaaraama de, no laato? Alhamdulillahi, Ustaz ene jenti on ɗo. Awa, si Ustaz en, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ya, alhamdulillah. Allah, min question ko fii ko yowiti ɗo ɓay mi wandi ɓay menen France ɗo, situation ɗin ka affaire diina hari no ɗumanni seeɗa. Mi noon ɗo, wano Allemagne ɗo, andi ɓay menen France nga ɓe inni naamo diina yo wo, toujours ko laamu ngu laami diina, la ko wowlu ko woni o, mi noon fii waɗugol ɓuttu. Par exemple, wano Allemagne, e ɓay ɓe juulirɗe ka ɓe woni ɗon, kenen haray ɓe udditti wano juulirde hara nde fanɗi, mais si ko juma ɓe heƴata, hara yimɓe ɓe no ɗuuɗi, no ɗuuɗi, hara noon place on no fanɗi. Tawi noon hara noon hiɓe jonni opportunité wano coociiji maɓɓe ɗin, ɓay ɓen ɗon haray fayda place ji ɓe mari moƴƴa. Jooni noon ɓe waɗi noon coalition, entente, ɓen julɓe ɗon, e ɓen ka église ɗon, ɓe luɓi ɓe ka église ru, si ko juma ɓe ni ɓe waawi, ɓe faala, ɓe ara ɓe juula ɗon. Ɓay kamɓe, ɓe chrétien ɓe, ɓe préféri a weldidugol e goɗɗo mo hooliiɗo Allah e diike hara mo hoolaaki Allah. Ɓay diinaaji ɗin fof haray ɓe waɗi union. Est-ce que ɓe juula e ɗon noon, julɓe ɓen jaɓi, ɓe ara ɗon, si ko juma, ɓe aray ɓe juula ɗon, ɓe ɗumanno ɗon, ɓe waɗi au nom de la paix kadi, fii wonu paix kadi ma. Est-ce que ɗum ɗon haray no dagi? Parce que menen ɗum araali taw France ka men ɗo. Mi noon, no mi yiri noon no ko fii ɓuttu kadi leydi ndin. Ko honno haray diina kan yewti fii ɗum ɗon? Aywa. Jooni si tawi woni julɓe ɓen no e nokkuure faaɗunde. Imaamu on darike ka nokkuure ka waɗaa ɗon juulirde. Ka innaa ko ɗo woni juulirde. O darike ka nokkuure ɗon. Kono juulirde nden ɗon ɗen nde heeway heña sabu faaɗugol nokkuure nden. Ɓe heɓii pilaasi, hara igliisi no moggol on, ɓe heɓii pilaasi ɗon ɗen ka ɓen udditanta ɓe dambugal ngal, ɓe ɗuwoo ɗon ɗen maa ɓe naata ɗon ɗen, ɓe juulida e imaamu maɓɓe on kamɓe. Hara ko imaamu juulirde nden won maa julnude, e hoore ɗum ɗon kadi ko imaamu on jokkuɗa. Hutuba makko on hiɗa jenti, julde makko nden hiɗa jokki fii pilaasi ka wonɗaa juulude ɗon, ɗum ɗon lorrataa. Ko waɗi a naataali ɗon juulugol e innde julde katoliki. Hinaa katoliki on maa julnude, ko julɗo on maa julnude. Wonaa kadi a hooliiɗo ko wonaa juuleede ɗon kon e innde katolikiyaagal, ko julɗo on maa julnude. Ko pilaasi on tun jooɗiɗaa e muuɗum. Haray jooɗagol e pilaasi on jokka imaamu muuɗum on ka juulirde, haray ɗum ɗo lorrataa hay huunde, no waawa sellude. Kono noon yo taw hara wonaa yo ɓe waɗu wooti mudahanaaku, jooni innugol jooni kono pooɗitude wooti gokkun gokkun haa hoolina mo ko ɓe jokki kon, maa pooɗita mo gokkun gokkun haa ooti rewira Allah tuguusuuji ko ɓe waɗata kon kamɓe e njannguuji maɓɓe ɗin e ko yowondiri e fii diina maɓɓe kan. Ko pilaasi ɓe luɓuma. Si tawi ɓe luɓiima pilaasi, a juulidii e ma, e julɓe ɓen ka juulirde, ko ɗum ɗon hooliɗaa, ko ɗum ɗon jokkuɗaa, haray lorrataa fii pilaasi on. Mudahana ko alaa nder ton. Naam. Gasi. Kono nganndi, ɓay no ɗum anndi, ɓay hari julɓe goo wii ɗum wonaa d'accord, ɓay hari kamɓe ɓe wiya ka coociru. Min tigi mi miijorno noon, min ni ɓay ko naa diina maɓɓe ka on ɓe waɗde no ɗum anndi. Et puis kadi, ko no waɗi fii ɓuttu telen ton, ɓay no wiya iɓe haɓɓitike goɗɗo hollata diina mum ka, wano si ko France ka, ɓe nana fayda ya hollu diina ma kan ka yaasi e ɗuma. Ɗon kadi no walliti moƴƴa fii yimɓeeji ɓe diina ɓen, haray yo waɗu kadi paix e nokkuure nden. Ɗumanno, pour moi, hari mi yiiri non. Donc haray no dagi, no waawi waɗde. Ko wiyetee kon diina, mo bee yo jokku diina muuɗum. Ko ɗum wiyetee paix wi'aaɗo ɗon on ko lakum diinukum waliya diini. Hiɗa jokki diina ma, miɗo jokki diina an, hiɗen wuuridi non. Ko wiyetee kon ta'ayus. Ta'ayus on ko yen wuuridu. Ka wuuriduɗen ɗon, hiɗa jokki diina ma, hiɗa hoolii annabaajo mo hooliɗaa on. Min kay miɗo jokki diina an, miɗo hoolii annabaajo mo mi hoolii on. Miɗo juulude julde nde mi wi'aa yo mi juulu nden. Oɗa kan no juulde julde nde o wi'aa yo juulu nden. Mi tawtataa mo ka julde makko, o tawtataa lan ka julde an. Himo jokki diina makko, miɗo jokki diina an. Kono meɗen wuuridi, men fottay men, mo bee jokka haaju muuɗum. Gooto haɓataa oya, gooto bonkataa ko oya, gooto alaa tappude oya. Ko ɗum wiyetee ta'ayus. Ta'ayus on ko yimɓe diinaaji ɗin ko wuuridu, oya yaha ka egliisi muuɗum, ama ko amata, maa sonka ko sonkata, maa ɗum waɗa ko waɗata. Oɗa kadi yaha ka juulirde muuɗum, juula ko juulata, jannga ko janngata. Ɗum wiyetee ta'ayus, wuuridugol mo bee no jokki diina mum e hoore ɓuttu. Amma hinaa yo gooto hoolo diina ɓeeɗa kam, maa ɗum teddina ka, maa ɗum e inna jooni no waɗde almudahana ko fii no ɗumannoro. Ko ɓe jokki ko maɓɓe, hiɗa jokki ko maa, kono si tawi wonii ɗen arii wano luɓagol wano pilaasi hoy, sifa ɗin alhaaliji, haray no dagani ma an a julɗo ka huutoraa ko maɓɓe kon, haray hinaa e innde ko maɓɓe kon huutorɗaa, ko aala ɓe lu'u ma, wano aala, ko aala ɓe lu'u ma. Wonu ka ley e ɗuma hun ɗo ɗen ɗuwoɗaa naange maa ɗuwoɗaa ndiyan, hiɗa juulude, juulidude e imaamu maa. Ɗum ko aala ɓe lu'u ma, naa en. Naam. Awa, jooni ko ɗum. Assalamu aleykum. Har ɗo ko paykum mo kuuru, goreejo ɓiɗɗo mon on ɗum Alfa Amadou. Jooni ko ɗum kadi. Naam. Ngannduɗaa. Jaaraama buy. Assalamu aleykum. Naam, Ustaz. Wa aleykum salam wa rahmatullah. La lannditoo ko ɓee ɗoo lanndii ɗon, mi nani ɗon maaka ɗo, so tawi hara imaamu on no dari ka juulirde, hara ɗon no fanɗi, woɓɓe daroyoo ka egliisi, ɓe juula. Jooni non, so tawi hara imaamu on tigi ka egliisi ton woni, parce que wona menen ko men gollata ɗon ka laftaani, anndi laftaaniji ɗin, wona Angleterre fof, ɓay diina kan jooni heɓii doole ga, anndi laftaaniji ɗin fof, haray ɓe waɗi egliisiji ton, haray ɓe waɗi saalu njano e saalu togooso. Fii si goɗɗo no mayde, kamɓe ɓe imminay hooreejo on, yo aru yewtida e maayoowo on, suka ɗin, maa ɗum si nawnuɓe ɓen yahay juulugol ka egliis maɓɓe ton, maa ɗum si goɗɗo maayi, ɓe adday mo ton, yimɓe ɓen ara hiwroo ɗon. Jooni non, laftaaniji ɗin ga fof, hiɓe jonni saal togooso on julɓe ɓen. Jooni ɓen ɗon waɗi ɗum ɗon juulirde. Mais wona oo ɗoo inniri nii, wona jumaaje ɗen haray heƴetaake ton. Jooni non ɓe innay jumaaje ɗen, haray worɓe ɓen fof yo yahu ka egliis njano to, ka saal njano on woni ton, sonnaaɓe ɓen wona ka ɗuma hanno ka saal togooso ka juulirde ga. Parce que haray docteur ɓe ɓen e nurse ɓe ɓen, ɓen ɗon fof buy juulay ɓe itta e docteur jo gooto ko julna waɗa hutuba on. Jooni non so tawi hara imaamu on tigi ko ka egliis nder ton woni, haray ɗum ɗon kadi no yaade e mum, ɓay nani ɗon maaka ɗo so tawi hara woti no dari ka juulirde mum. Eey, jooni haray egliis on wontii juulirde ma an tigi, parce que haray ko julde ma on ɗa juulude e pilaasi egliis on. Ok. Yaani, wano ɗen leyɗe Porto, nokkeeli buy jooni ɓe ƴettude egliisiji ɗen yeeyita julɓe ɓen, kono hara ɓe sansataa maadi ndin no woniri non. Ka. Naam, ɗum no hay Angleterre ga, egliisiji ɗin fayda ɓurɗi ɗi wonti juulirde, woni ɓe innay ɓaawo on a sansataa, ittay non décoration nder jon, kono ɓaawo on no woniri non ɓe jaɓataa changé. Ɗum e leyɗe Porto buy ka tawata e hino ko iglisiiru ndun ɓe soodi, ɓe watti konti juulirde. Qibla on waɗa nder ton, kono no maadi ndin waalori non, hay huunde sansaaki. Hay Philadelphie mi yii ɗum e saygo Amérique. Haray ɗum ɗon fof mum ko maadi ndin woni maadi, amma juulirde nden ko konti juulirde an wonɗa juulude e muɗum, ɓay ko Qur'aana wonɗa janngude ton, waɗa rukuu ma e sujuudu maaɗa. Ko maadi ndin non, ko maadi iglisi. Waɗama e ɗen leyɗe ton, no waawa yaarude non, hara na maandeeji julɓe ɓen woni e mum. Amma non, si tawi woni nder ton, tuquusuuji maɓɓe ɗin no e nder muɗum, haray an julɗo on ko ya reeno e muɗum. Wonde tuquusuuji ko e moƴƴini fii saliibu on, ma mi annda kono ɗum wowlirte ton, cross ne ɓe innata ɗum. Ko ɓe waɗi wano cross, haray fotooji maayɓe ɗum anni, ɗum ɗon fof haray ko pottine, onon julɓe ɓen hara na yon hilno ɗum ɗon haa bonna julde mooɗon nden. Haray ɗum ɗon lorrano e muɗum tigi fii pilaasiiji ɗin no woniri ton non. Naam. Ok. Awa, kasi, Oustaz, on jaaraama, Moodi, albarka buy. Haray lanndiiɓe ɓen ɗo ko gooto woni ko woni ɗo, jooni en udditanay on ɗon, haray min waawan accitude fewndo ɗo, inchallah. Awa, Hajja, haray so on udditanii on ɗon, mi gayntano en ɗe wonde ɗo tati nani, inchallah. Ok, no problème. Haray si ɓee ɗo ɗumannike ɗo jooni, ɓee maaketeeɓe ɗo, rahmatullahi. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Ko min artiri kan nane, hari mi ari kono réseau harno faible. Min ni goɗɗo kan ɗuma no neli mi ɗo, wo mi ɗuma landana mo ɗo lande ɗiɗi, parce que mo woɗɗitii ɗo seeɗa. Allo? Allo, na. Wo ñande goore wo tawi himo darni juulugol, wo yeeso makko wo o yii photo mum. Après wo o kupi ko juulata kon, o yii o itti photo on, wo yallitee si ɗum ɗon no dagoo ka julde. Ɗum ɗon bonnataa julde nden. Allo? Ɗum ɗon bonnataa julde nden. Si tawii wonii ɗen goɗɗo no juulude, o yi'ii goɗɗum yeeso makko ko sohlinta mo gay julde nden, o poti. Ɗum ɗon lorrata. Wano téléphone ooti ni huɓɓa, photo hun yalta e muɗum, maa ɗum goɗɗum waalo yeeso makko ko tata himo haani hippude, maa o pottina ko woncitata ɗum ɗon ko bonnataa e huunde, maa baafal no yeeso makko o uddita ngal, maa si waɗin alhaaliiji fof bonnataa julde makko nden. Ko dillanɗe yaafaaɗe non ka nder julde, ɗe tawata bonnataa yankinaare maa nden, bonnataa alhaali no juulirtaa non, ɓay a woopaali qibla, a ɗuɗɗinaali dillanɗe ɗen. Ɗum ɗon bonnataa e huunde. Awa, wo kadi ngala lanndal ɗimmal, wo ɗo ma ɗo ni, ma o lanndii lan, kono ɓay min kadi mi anndaa, min jooni habbo, haa ɗum anno wo wano o sujuudu ɗo, anndo nganndi subhanallahil azim wa bihamdi laabi tati ka, awo inni wo kanko nani woɓɓe no inna, wo ɗa waawi addude haa wano laabi jeego, laabi haa yeeso min ɗum ɗon mi nanaali, min non ko laabi tati on mi anndi fii mum. Watte jooni min kadi tawi si lan julde mi ɓeyditay. Eywa. Haray ko ɓe wi'i, ko yaawi ɗum ɗon kan no ɗumanno ka julde. Ka hara. Subhana rabbiyal azim. Jooni non ko ɓuri fanɗude e ko ooti gasta wowlude kon, ko laawi tati. Ko ɗum ɗon ooti haani wowlude hara o tabitii moƴƴa ka rukuu makko. Amma so o ɓeydii ɗon kadi o yahii haa laabi jeeɗiɗi, haa laabi 11, haa yeru ko o waawi waɗde o no dagi. A faami? Amma ko ɓuri fanɗude e ko ooti waawata tabintinirde rukuu on, ko heɓu subhana rabbiyal azimi on laabi tati. Amma non so o ɓeydi ɗon kadi yeru ko o ɓeydi o no daganii mo, nani? Ko o ɓeydi o no dagi. Awa. Awa jooni acci hakke min kam mi lanndoo ɗo lannda, parce que ngal ɗo ari min kam no jilɓimmi ñannde goore, tawi lan ka classe e suumayeere. Jooni noon tawi lan hoori, professeur jooni o interroge mi, tawi lan maɓɓi tuuta seeɗa. Après, mi déplace, min ko mi woni ɗon ka kam, mi jooni no ma déplace agol lan ɗo, mi yaha haa ka fenêtre o won ɗon mi tutta, tawi kadi ko étage. Mani mi hulita mi tutti yimɓe ɓen kadi, mi manni, mi ɓenni. Ngal ɗon noon ñalla, tawi si la yaani ga ɓeytugo, kono na hay o suumayee o feƴƴuɗo, ko o feƴƴutunooɗo, ma rowani ndeya. Kono depuis ɗum ɗon mi lanndike yimɓe bus, woɓɓe innammi mi anndaa, woɓɓe innammi kadi bonnata. Donc ɓay ko jooni no mi antinga mi nabbo mi lannditoo on. No, tuuta bonnataa korka few. On faami? Tuuta. Tuuta bonnataa korka. Ko waɗi tuuta on ko ka nder reedu woni yaltude. Yalti ari ka hunnduko, a ɓenni, bonnataa korka maa kan few. Ko woni no añaa wuufugol haa hunnduko on heewa ɓenna nde wootere, no añaa. Kono bonnataa korka kan few. Naam. Tuuta bonnataa. Aw, aw. Naam. Aw, Ustaas, jam okkee lan ɗo ka lanndal gootal o pet o goɗɗo ɗumannike. Hari ngal on kam mi yeggitii ngal. Wano ɗo ni sonnaajo hara hiɗa e nder, ngal ɗo tun hara hiɗa e nder edda. Jooni non gorko non lanndo maa ɗon non dewgal, kono hara edda maa on timmataa, a heɓi wan ɗo ni jonte ɗiɗi pet e nder edda maa on. Awo, ngal ɗo non kadi dewgal yallite si ngal ɗon kan no moƴƴi, e si haray ɗum ana. Kono edda maa on timmaali. Naam. Si debbo no ka nder edda muuɗum, haray ka o woni ɗon ka edda ko ɓeyngu moodi makko taw, accituɗo mo on. Debbo wonɗo e nder edda ko ɓeyngu moodi makko accituɗo mo on. Haray dagataako fes ka goɗɗo ƴama mo ɗon, dagataako ka goɗɗo foda mo ɗon ƴamal, dagataako ka goɗɗo feññinana mo ɗon ɗen ƴettere. Dagataako few, ko ɓeyngu goɗɗo fewndo ɗon. Si tawii goɗɗo hollii ɗon no faalaa mo, haray harmii ka on ɗon gorko jomba mo few. On faamii ɗon? Haray dagataako ka on kono kan edda, dagataako ka on ɗon jomba mo few. On ko yo ɗa few, ko waɗi ko ɓeyngu goɗɗo o tori. Naam. Dagataako on ɗon na o jommu mo few. Naam. Awa, on jaaraama, Allah winndu baraaji. Amin, on jaaraama. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, Oustaz Issa, jooni ɗon waawi seenorde lande ɗon taw. Inchallah, aray ɗo on darike ɗo tele nga, inchallah. Musidɗo meɗen lanndi wo, imo nana yimɓe no wi'a, "Laahu laliina." Wo ko honɗum woni ɗum e maanaa muɗum tigi tigi, e kadi ko honɗum woni ñaawoore ɗum? Haray julɗo, si tawi wonii ɗen o heɓii ko o faalaa wowlude ko haawetee fii muɗum, maa ɗum ko yowondiri e ko ŋalɗinta, maa ɗum ko jiɓi mo, yo wi'u, "La hawla wala quwwata illa billah." Maa o wi'a, "Ma sha Allah," si tawi ko moƴƴere. Maa "La hawla wala quwwata illa billah," o heɓay baraaji ko wowluɗon kon. Amma wi'ugol tun, "La hawla liina," ɗum ɗon ɗen haray ko watta ɗum tun e haala wersi, haray o ti wowlaali konngol ngol o lanndaa ngol yo wowlu. Ko wiyetee hawqala, ko wi'ugol "La hawla wala quwwa illa billah." Ɗum ɗon haray o ti heɓay baraaji konngol ngol o wowli ngol. Amma "La hawla liina" on, ɗum ɗon haray o ti na haala Aarabu o wowli, haray no gasa ko haala naniraaka nii tun o ti wowli ko e innde Pular. Kono si tawi ko o wowlu haala Islaamu kan, ko "La hawla wala quwwata" o wowlata. "La hawla wala quwwata illa billah." Naam. E kadi o watti ɗon kadi wo wano wi'i, ɓe nana goɗɗo no wowla haala tun, ɓe na ɗum ko fenaande Allah no maraande. E menen nokkeel goo, men nana ɓe na ñabbaande. Donc non o ɗum ɗon fof ko e haala Pular ɗum ɗon watta. Ko e fenaande Allah abbaande. Kono yiilugol, wowlugol ngol abbaande, woɓɓe wowla haa ɓe saɓɓintinoya haala kan, fenaande Allah ñabbaande, kono ko fenaande Allah abbaande. Yani ko fenaande fawaande Allah, e hoore ɗum kadi nde abba tun, nde tawaaka e ka, nde alaa ka iwi, koko abba. Naam. Hikkingal ɗon ngal jooni ko goɗɗo kadi musiɗɗo meɗen lanndi wo janngugol Faatiha on, si gaynii juulude, ko enen e Alfaatiha e Salaatul Faatiha. Wo ko honɗum woni ñaawoore ɗum ɗon kadi? Jannga ɗum batte julde. Batte julde nden gooto. Ɗum ɗon sari'inaaka. E du'aaji sari'inaaɗi watte ɗin batte julde, hiɗi waɗa. Hay fewndo ɗo ɗen karamokooɓe buy no moƴƴini ɗin du'aaji sari'inaaɗi watteeɗi batte julde no wennga e juulirde ɗen fii yo welan yimɓe ɓen no ɓe ƴettira. Ko woti janngata kon zikruuji watteeɗi ɗin batte julde hiɗi waɗa. Ko ɗin Nulaaɗo on sallallahu alaihi wasallam janngayno, sahaaba e makko ɓen ko ɗin janngayno, karamokooɓe Islaam ɗen ko ɗin janngayno. Amma juulugol haa gayna salmina en Alfaatiha, maa ɗum ɗuma, ɗum ɗon sari'inaaka few. Naam. Ay, sakkitoral ngal ɗo ɗe ko fii ɓe nebbe, goɗɗo lanndii ɗo wo ɗe nebbe e sonnaaɓe wujoto. Wono e nder majje ton noone ɗiɗi. Wo mene wano Senegal to ɓe inna heesal, e rawnintinagol. Ɗama ɓe inna leeral, e jalbingol ɓanndu muɗum ɗum. Wo yalli ɗe ɗo ɗiɗi. Ka ñaawoore muɗum ko honno woniri, no wujagol fii yo ɓanndu ndun sanso few, e wujagol fii yo ɓanndu ndun jalbu hara guri ngin ɓoltaaki. Ko honɗum woni fiyaake ɗiɗo ɗiɗi? Wujagol nebban ɗan tawata ɓoltay guri ɓanndu ndin, ɓolta guri ɓanndu ngin, watta ooti daneejo si tawi ko ɓaleejo, maa watta mo ɓaleejo si ko daneejo, ɗan nebban ɓoltay ɗan guri ɓanndu dagataako ka ɗan wujii few, ko sansugol tagudi Alla ndin, hara kadi ooti lorray ɓanndu makko ndun. Ko waɗi kon, ko hasii kon ɓee rewɓe wujotooɓe ɗan nebban, si tawi wonii ɗen ɓanndu ndun ɓoltike, ndu sumii, ndu sansii alhaali mun, bonnay ɓanndu ndun, bonna ŋari ki Alla tagani ooti kin, hewre kadi hara o jaggitii ka Islaam, o waɗii ko haanaano waɗde. Ɗum ɗon dagaaki few. Amma wujagol nebban ɗan tawata ɓowrinay ɓanndu ndun tun jalbina ndu, si tawi ko fii moodi makko woni wujanaade, haray no dagii. Ko o ƴettata ɗo wano Nivea, maa ɗum nebban kirim, ko nanndi e mum, o wuja ɗan mara batte ɓoltigol ɓanndu ndun, wuja jalbina ɓanndu ndun, maa ɗum ɓowrina, ɗum ɗon fof ella alaa e muuɗum, si ko moodi makko woni waɗande. Ko ɓoltata kon noon, ɗum ɗon no harmi. Naam. Naam, acce ngo ara. Assalamu aleykum. Haray min on ɗo, sengo ga gasi taw. Awa gasi, Ustaaz en, haray jooni en hattay ɗo hannde, inchallah. Haray on weltanaama toon. Haray yo Allah subhanahu wa taala on weltano, on waɗana on ka mandake mo ñande woni jawdi e ɓiɓɓe nafata. Haray ɗo jooni yo Ustaaz en du'anno en ɗon, fii ɓee ɗo Ustaaz nawnuɓe ɓen ɗa, Ustaaz Marella, kañum ma e leydi men ndin fof. Anndintina jama on ɗo kadi ɓeydu du'aaje ɗe, inchallah. Oh, haray ko. Haray, Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Haray mo ɓeyo du'or ka woniri. Haray ɗen hatojini e du'aaji ɗin cenɗe ɗen fof, mo ɓeyo du'or ka woniri. En torki Allah bajjo sey on, yo Allah on okku en sawaba nafayɗo en aduna meɗen e laakhira meɗen. Yo Allah okku en dewal jaɓaangal. Yo Allah okku en ɓalli selluɗi. Yo Allah okku en ruuhuuji laaɓuɗi. En torki Allah e nawnuɓe, yo Allah lan ɗon sellinɓe. Nawnuɓe julɓe ɓen fof kala ka awti woniri, yo Allah on sellinmo, yo dandu ɓe nawnaali ɓen. Nawnuɓe ɓen kadi, yo Allah on waɗan ɓe kafaratu zunubi ko ɓe nawni ko. Yo Allah lan ɗon okku en ko faalɗen kon e moƴƴereeji aduna e laakhira. Yo dandu en ko moƴƴi boneeji aduna e laakhira. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا وفقنا لما تحب وترضى وأعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ربنا يسر لنا أمورنا كلها ووفقنا لما تحب وترضى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وسلم. Eywa, jaaraama, Ustaaz, albarka buy. Haray ɗo min salmina ɓeynguure nden fof toon. Haray Ustaaz Issa noon kadi on weltanaama, yo Allah hewtintin on e jam moƴƴere, reena on hewa ayna en da e julɓe ɓen fof. Ɓuttinana en kamen dan dan gere kam meɗen. Albarka buy. Naam, musidɓe julɓe tedduɓe, haray no nanirɗen ni, haray ko ɗo, inchallah, wonɗen hattude hannde kadi, bi'idhnillah. Haray en weltanike Ustaaz en, en weltanike kadi jamaa fof accutuɓe golleeji mun ɗin ari e jentitagol ka laawol kisal ɗo. Haray en torike Allah subhanahu wa taala, yo Allah hissin en, hisnana en ɓeynguure nden, hisna leydi men ndin kadi. Yo Allah subhanahu wa ta'ala on tabintin nunɗal e ɓuttu e diina ka meɗen. Yo Allah ittan en tooñe ɗen kadi e njaggu ngun. Yo Allah reenan yimɓe ɓen wonkiiji maɓɓe ɗin, e jawle maɓɓe ɗen, e ndimu maɓɓe ngun kadi. Amiina ya Rabbi. Haray en torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah hayfinan kadi e ɓeeɗo ustaasuɓe nawnuɓe kadi. Yo Allah juntuɓe cella maɓɓe, nga waɗa muuseen ndin ɓuri ɗum barkaatu. Amiina ya Rabbi. Haray on fof musidɓe on weltanaama, on du'anaama, haray no ɓe inniri noon, haray ta gooto wejjutu e toragol Allah subhanahu wa ta'ala, nandirɗen noon, haray e janngo kadi ɓe inni ɓe wowlata résultat final on, e haray en fof eɗen tora du'aaji, inchallah, haray ko en ɓeydu wakkilaade fota. Jooni haray en yontere hannde, so tawi jooni yontere hannde jaɓi, haray min inni on fof, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yo Allah hokku en waalugol e jam. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.